Maroba so tobi bade charon bade charima beli tuda so beli tudi fuda aina bena belto lungumani gainan jawdi men lunguari ala ganyo jamko yari bandiraɓe tedduɓe mboɗo wiya jam wale mon walla jam wiyete moɗon enen mbiya ganda hoorema ko soyno noon so saami ine foti heccede ganda katante leñol so tawi ari ɗo hande noon hande ko mbiyata ko ceerno koko yi ceerno muɗum ganda hoorema hande ko katante jooɗi ɗo ko kañum woni ganda hoorema ɗo golle ɗe ko kañum ganda hoorema namdoto hande ganda hoorema radio RVVS holno yimɓeɓe goniri ɗo hol nafoore radio ngo holko tagui min wadde radio ngo e minen waɗoɓe radio ngo holko addani min wadde radio ngo e holko min ganda hoorema pandori hen e ko nandi hen eɗen mbawi wiide hande noon so tawi no ganda hoorema wiye so tawi eɗen joguino ganda hoorema ko heewi ko minen ponno yaade min jetto ganda hoorema no radio ji ɗi fof mbaɗata ni mais mbaɗa min invité namdo min ganda hoorema hol golle amen hol golle amen min mbaɗa toon haade noon joguiɗen ko nokkuel gotel kanko katante o wiyomo wawi arde ganda hoorema ñande hen o namdo yimɓeɓe holon sababu radio ngo holko radio ngo nafata ko addani min wadde radio ngo hol jonde amen e nder radio e ɗum noon hande konko ɗowata golle ɗe ɗum noon bandiraɓe so katante leñol ɗowi golle ɗe oɗon gandi ganda hoorema hunde wonde fayida yeeso ɗon ɗum noon eɗen mbawi wiide tan bandiraɓe hande berte nokku moon keɗoɗon haqqillaji hande ko katante leñol gañum ɗowata golle ɗe kañum ganda hoorema namde toon hande komin namdeteɓe hande komin namdeteɓe hol golle amen kewi wiide ganda bandiraɓe kañum enen ji ganda yo kalan min ko keeɓi ganda hoorema hol caɗele ji ganda hoorema e émission ngaji min mbaɗata ɗi holko weeli ɗumen holko metti ɗumen hen kono noon ganda hoorema hande katante ɗofima to woni to hande ari namdade hande radio holi radio hol sababu radio ngo holko kanko ɗowata golle ɗen noon berte ganda hoorema nde moon keɗotoɗen haqqillaji ɗum noon eɗen mbiya ganda hoorema ɓuurde Fouta ganda he Diop haade men uddide ɗum ɗon Yato e Fouta yadi do gubi Delima dimbe yamayo dimbe Nana berle nana fu Delima dimbe yamayo dimbe Delima dimbe yamayo dimbe Delima dimbe yamayo dimbe Yera dema ole babiera gameder peche jama lorsque les quoi porter papa de la lune et les étoiles ont témoigné de mon appel ɗum noon tan bandiraɓe pour andude ganduɗa hoorema affaire ɗe no yaari eɗen mbawi wiide ganduɗa hoorema animateur uji moɗon ganduɗa Souleymane Sissoko hande aɗa bari en keɓani adde eɗen mbawi wiide ganduɗa hoorema joɗi ɗo ko Alassane Ba e Souleymane Sissoko saygolom to kaɓirde ga hande ɗo warta min ganda hoorema ko katante leñol ko kañum ari ganda hoorema ƴewtade golle amen nde no mbayi yurnitade wonde ganda hoorema no mbiyeten ni eɗen mbawi wiide kala ko neɗɗo gollo so yurnitta ko après wona hunde fewore no fewi ɗum noon eɗen mbawi wiide ceerno Souleymani ko kañum ganda hoorema jogui ganda hoorema animateur kañum woni animateur principal o ceerno Alassane kañum jogui ganda hoorema pour affaire ganda hoorema jokkodiral e ko fati ganda hoorema e ɓamtugol ganda hoorema yimɓeɓe pour adde ɗo e yiidade yimɓeɓe hol caɗele mumen holko jiiɗi waɗede e radio he e ganda ceerno kanko ceerno Adama Bari kañum jogui ganda hoorema jokkodiral faade ganda hoorema nalankoɓe walla pinal e ko nandi hen e saykolom to kaɓirde ga ɗum noon katante leñol eɗen mbawi wiide ko ni golle ɗe puɗɗori ɗum noon bisimilla ma hande ko jiɗɗa namdade foof hande e radio he bisimilla maɗa ɗum noon ceerno Souleymane bisimilla bandiraɓe tedduɓe jam waale moon walla jam ñalle moon en jetti gueno tedduɗo towɗo newnanɗo en artude ɗo hande wadde wotere e jewteɗe gowɗen wadde e kala dewo e waktu 13 ha waktu 15 sikki ala hande no ceerno Saykou wi ni hay somi ruttitaki hen e ɓe mbi noon so tawi guite colama waɗama e mbeɗu ko daare dañama e hande ceerno Saykou ko kanum tigui
woni ganduɗa hoorema yoɓede ñamale munen ko waɗanno e kankone hande en dañi so tawi en mbi katante leñol hankannam ala ko heddi en dañi katante leñol yarlitade arde ɗo ƴewtidade golle ko batten ɗo e nder ndeɗo haalirde ƴewtidade golloɓe ko mbaɗata ɗo e nder ndeɗo haalirde e kadi ƴewtidade hettiyankoɓe radio ngo ko heɗoto ko faami e ko yiɗi famde ko weli ɗum hen e ko metti ɗum hen e ndeɗo haalirde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko hunde wande fayde ko rogere nde ganduɗa namdide unduɗe kewɗe woni hande ko lowɗen ɗo e kala neɗɗo heɗiyanke radio o to wawi wonde hande e nokku ngu foof ina ñaaga yo addu hen miijo makko e yiyande makko o wallita en o wallita katante leñol o wallita radio ngo o wallita gurdam ganduɗa hoorema heɗiyankoɓe e dendagal kono nafta radio ngo walla caɗele jiiɗen hen ɗum noon hande ko ɗum woni titere nde sikki ala ko Souleymane Cissé ko woni kaldowo e mon ɗo eɗen mbawi wiide Alassane Ba nanɗo ceerno Adama Bari dañani arde hande nde tawno eɗen gandi leydi ndi ko woni hen ko ko rogere nde ɗiggata nde ko fewti e banggue liggueyaji ɗi ko ɗum woni hande ko e liggey o woni ko dawɗo e to Souleymane Seck woni foof eɗen calmina ɗum yama o tawtore yewtere nde mbiyen bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hande ko ɗum woni titode yewtere men yo en paam ko ɗum tigui woni titode yewtere men ɗum noon ceerno Ibrahima Kane katante leñol nanɗo jooɗi ko kanko woni jogorɗo waɗande en yewtere nde hande ɗum noon duttoɗen e ceerno Alassane Ba salmina bandiraɓe ceerno Alassane Ba an e bande en ko salminan teddumo faade e heeɗiɓen ɓe e wiide kadi e jetta gueno dañde en fartange ceerno Ibrahima Kane ene ara ɗo henna biteɗo katante leñol sen mbi noon katante en deftini leñol ko hunde tinde gati murtuɗo Jooɓ yo Allah yurmomo yafumo o wi leñol ene foti renade gueɗe jeenayyi nder gueɗe jeenayyi ɗe o wi hen ene foti renade peñol reno kadi eñol ɗum noon ko gollal manggal woni ɗon e leñol katante ko neɗɗo pinal ndeke noon ko neɗɗo tinal o liggima e Pulaar ɗo woni fof o liggima e renndo men ɗo woni fof gati leñol kañum naworta hunde fof leñol ngol ko ɗemgal ngal mo liggo hen gandu men goto wino leñol walla ɗemgal woni natal mum ko bindol ngol haadi noon ko natal ngal ko bindol ngol haadi ɗemgal ngal haalete kono a nanat ngal kono a yiyata ngal woni a memrata jungo maɗa kanko ko liggiɗo hen ma en dutto e no yiɗiri ni no namnori ni wonde ko ɗum foti wonde ko jallugol renete ko ɗum dultete ɗum ko ɗum pewnite ɗum ha ɗum mawna ene aroya ha wiye jaberi ene awroya ha coñalen ha ko nandi hen leñol men ko ɓoygol ɗemgal men ngal ko ɓoygal ene waɗi juɓɓudi kewni ma en jewti hen ko fate ɗum ɗon fof ɗum noon ceerno Katante e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe joni sikki ala en duttoto ceerno Ibrahima Kane salmina bandiraɓe sen jiiɗi mbiyen hankadi puɗɗoɗen yewtere nde e ko addani en ko o holla en ko tawi ɗon ko e kollen bandiraɓe fof e kanko hoore makko jeeye hen kadi e holleteɓe ɗum noon ceerno Ibrahima Kane katante leñol bisimilla mbani bak ngati koye galle he jeeyami mataw noon teddungal pulagu so yimɓe jiidiri tan fulɓe ene mbiya ko koɗo hanki hottata koɗo hande wadde son mbi bisimilla tan mi wiya mbani ala ko addi en hande so wona tan yidde notade inde nde noddira ɗende katante leñol eɗen keewi wiide katante leñol e gando leñol wona gotum katante leñol dillinat kala rogere fonde dillinede
so gando tiniɗe en dille ara reftina ɗum lawol. Wadde noon Djiby Hammeli wi katantagal ene moƴƴi kono mehal ngal moƴƴani. Adi fof ko salminde onon sagataɓe dariɓe e haalirde Miro ngam gollude ɗo golle mantiniɗe fodde hande duuɓi limtinɗi e yettude on ngam nden darde e ngal gollal ngal yejjitaki e nder gurdam noon way kono sabunde ni sabunde ɓe mbi lotata hoore mum. Wadde noon jooɗade on mbiyon ko ni min mbayi tawa ko bange moƴƴo weeɓani haalde hoore mum, jooɗade haala ellaji mum kadi fittandu hewani jabde ɗum. Wadde noon garen ballodiren ƴeewen holko golla haadi woni en keɓani fartange e nder kaalirɗe men gendije e nder ayowoji men gendije wawde ƴeewede holko gonɗen e dow mum, holko jogiɗen e holɗo jaareten enen fodde hande kaɓirɗe kese e karala kese ɗe mbawen wadde hen ɗakka ɗaara fodde ko jogiɗen ko e ko mbawɗen ko so yonta aroyi janggo laɓɓitina ɗum, fewtina ɗum, reftina ɗum lawol no Murtudo Samba Diop wirata ni binde tan ma sellitinoɓe ɓe ngar. Wadde noon calminten rendo ngo koye tabalde 13.com sen jiiɗi mbiren noon walla mbiyen tabalde TV e Agnam TV e Ngotagu. E salminde rendo ngo siftinde ko gonga ene wiye ko katanti leñol ari ɗo hande, kono noon katanti leñol ari koye inde mum e inde kadi goomu ngu gollotto. Sabu ɗo gonɗen ɗo eɗen gandi nane jogii gaywinirgal ngal Abou Siley Diallo cuuɗi meɗen Demet ko minen gardi ndendi golle ɗe e nder goomu ngu ene gasa ko min ɓuri hewde hen yiyede kono ene tawe hen yimɓe yonɓe. Abbas Malal Abbas joom Ndendori TV ko hen jeeya, Pullo Kanté ko hen jeeya, Adama Boubacar Dia ko hen jeeya, Diallo Samba Seck ko hen jeeya, Ibrahima Sarr mo Pulagu.com ko hen jeeya, Abou Sarr mo Lowre Bolumbal ko hen jeeya, Yero Bal ko hen jeeya e katante leñol kaldo e mono. Ɗum noon ko salminde rendo ngo e jaarde ɗum e wiide no Amadou Moutar Sidiki Amadou hewno wirude ni luɓe min noppi mon min desda on miijoji amen. Pulaar noon wi so won ko yiɗi suuɗade e basil yo taw ɓoɗɗoɓe ɗacci. Wadde basil hande gongel ɗo e mirongel e nde ɗo haalirde gollore ɗeɗo golle pattam lame min gari hande ko ɓoɗɗude ɗum beele rendo ngo wawa hettodade ganden holko woni ɗo nder boowal e mbawen jokkude golle. ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe radio RVVS 96.2 FM on nani ndeɗo dande walla ngol ɗo sawtuwol ko ɗum jogori kewande en ɗo hande walla ni mbiyen ko ɗum kewi ɗo paamen tan hande jiɗɗen ko laɓɓitinde, jiɗɗen ko wallude ɗo e radio he, wallude liggotoɓe, wallude heɗiyankoɓe e dendagal ka naftoro radio ngo kala kono yaltina ganduɗa hoorema en e caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ene tongi en e wellitade ɗum eɗen jiɗi ɗum haale kala no jiruɗon no pamirɗon ganduɗon fewani e eɗen jiɗi ɗum bandiraɓe kal ɗum e kala kadi ko jiiɗon hen ko moƴƴi ko waɗi ko waɗi ha garɗen ha ɗo ko kadi ene moƴƴi kalen ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hande mbiyen tan ko kala ko weeli o neɗɗo ko yo haal ɗum beela eɗen jiita lawol. Ɗum noon ceerno Saykou miɗa sikki joni elle en dutoto e ceerno Ibrahima Kane. Ceerno Ibrahima Kane bisimilla no mbiɗa ni ganduɗa hoorema aɗa bisimama no jeeɗa. Ɗum noon min mbawi wiide tan ganduɗa hoorema joni holko jiɗɗa andude e ganduɗa hoorema e ndeɗo haldirde ganduɗa hoorema radio Miro. Ceerno Ibrahima Kane bisimilla. Saykulom Souleymane Sissoko Cambil Ba ceerno Abou Diallo on jarama onon e gollodi mon e jaatigueɓe men ɗo e haalirde nde foof nde won noon gamri tiggu so tawi ganduɗa juuti yooɗi tan tawata ko yumma jaggi e balam. Jogorimi wadde ɗo ko hunde hawnide way kono tindel ni neɗɗo goto ne nananno hiisa kalis kono o wona nanowo ɗemgal ngal no feewi ni wiye tan 1 franc 2 franc 3 franc e gueɗe baɗe hon noon joni noon o dañi buɓɓande werla ko mbiyata accident ko yimɓeɓe mbimo noon joni haadi oto ferimama ko an haalata ko joɓeteɗa
sa haali ko joɓerɗa an kam hankadi a malama gurdam ma timmi joni noon o ari fonno ko haala ɗum tan e pular o wiya ko ujunaje naggam walla ujube naggam o wiyomo haala noon nani tan haale faresi ni o wi ɗum noon joɓetemi ko se kefra ɓe mbi a o wi ko mbuuɗu ɗum waɗi noon kanko o famno ko junnude haala ka waɗa poofaali e nder heen ɓeydo ko hebbinde kaalis minne mataw mi jogor reerɗude e namde tan ha guisa wiye jamdi ndi gasi nde wonnoon haala waɗi ko kaalowo haala e kaalde teeɗo so tawi ko keɗagol ngol lo mbi ko hakkunde maɓɓe saɗa haala mi wona keɗotoɗo so mbiɗo haala gona keɗotoɗo ko ɗum waɗi jomiraɗo teddutoɗo o inniri hoore makko kaalowo o inniri hoore makko kadi nanowo wadde noon ko adinde goɗɗoyten alay sago neɗɗo anda ɓe haaldata sabu so tawi wiyama hande won lamde wonɗo kuccitinte ko ma ganda ɗo kuccitinɗa lamde ɗe somi faami hande ɓeɗo jooɗiɓe ɗo ene mbawi jabade hen lamde e jabanade ni hayɓe garani lamdal men gadanal ko ndeɗo haalirde nde jooɗiɗen enen mbiyeten tan ko haalirde miro kono noon sa yeehi to nder bindi wasata wodano tawruɗa toon holno ndeɗo haalirde wiyete ɗo ko lamdal gadanal mi anda hole mon poɗɗo jabade sen gandi lamdal ngal tan e ngan sanga sen gandi no de wiyete ma en mbaw famde inde nde e holko firata e faraysere ha ɓeeɗo yaaji e holko firata e pular ha ɓeeɗo famede yimɓe ganda hol haalirde jooɗinde kala nde taw wona tan wiyede haalirde miro ɗum noon lamdal weeyi hakkude moɗon ceerno Souleymane bisimilla mi halfinima ɗum ceerno Saykou mi halfinima ɗum ko ɗum noon eɗen mbawi wiide ganduɗa hoorema haalirde nde wiyete ko RVVS oɗon kewi nande ceerno Souleymane toujours sene fuɗɗo ne heewi fuɗɗorade ɗon RVVS firi ko ganduɗa hoorema koko raɓɓikina ko radio ji associatif ganduɗa hoorema dente ganduɗa wonande leƴƴi gonɗi ɗo fof e aduna he kañumen fof ko mawɗo goto fuɗɗino ɗum ene wiye ganduɗa hoorema mawɗo ko diniyankoɓe comme ɗum ɗo ɗi ene wiya ganduɗa hoɓɓe aroɓe leydi ɓe walla ummiɓe caggal leydi gaari jantiɗo e tubakoɓe français ɓe mbete aduna o ne andi ɓe mbete eɓe gandi noɓe guurti pinal mabɓe e gonka mabɓe e noɓe kamɓene soɓe jiiɗi woytade ɓe ngala to ɓe jeehi woytade banggueji goɗɗi ganduɗa hoorema e radio ji ɗi e téléji goɗɗi ɗi so wona hono ɗum ɗo woot woni hono ɗum wood won radio associatif tawa ganduɗa hoorema waɗira ɗum ko yiɓɓe hoɓɓe arɓe ɓe wuurɓe leydi ɓe gande ene guuri gande hol caɗele mumen gande hol jojjaji mumen gande holko poti wadde leydi he holko fawi ɗumen holno poti wadde ganduɗa hoorema so dañi caɗele ganduɗa hoorema ɗo poti woterade ɗum woni miijo adan ngo kanko gardiɗo ɗum o en peraki konngol maɗa ceerno Saykou ma en gar tigi tigi e miijo ngo kono sen mbi RVVS R o wasta taw wonko haalata V wonko haalata V goɗɗo wonko haalata S wonko haalata hol alkule tongaɗe ɗo ɗe hol nde ɗo inde sen berti radio associatif au miro radio associatif au miro radio dental pelle ɗo e miro wadde R o firti ko radio ay ve gadano somi faami no ceerno katante yiɗi r o firti ko radio ko ha joni mbiyan ko e français radio e vo firti ko vaccin vaccin o ko nokku mo ganduɗa diwan mo gonɗo e seradio e tengtini hen noon nokku ngu woni ko e Valde Sen v goɗɗo o ko val c o ko sen wadde sen tongi ɗum mbiyan RVVS ko radio vaccin Valde Sen e joni noon sen mbi ɗum radio vaccin Valde Sen sen jiiɗi firtude ɗum e pular sen mbiyama holko ɗum joofi tan ha neɗɗo faama ko yiɗi haalde taw wona ni wiide ngal alkulal nde inde holno fulɓe pamarata ɗum
ɗum ko en jogii caɗeele seeɗa e firo mum sikki ala ko mataw e yiyande am min e so tawi ma sella e famamuye e ɗemgal pular ma daña hen alkule baylaɗe e yiyande am goto foof no yiira taw wona noon ma daña hen alkule baylaɗe saabu so tawi en mbi radio o ko radio haali no yimɓe ñaltidorto banggueji goɗɗi en salo wiide radio wiya haalirde andi ɗon alkulal waylima e walde o kam no wawi sellude so tawi en guinniri nokku ngu ko nokku to inniraɗo en heftata vaccin o tan woni haalaka vaccin ko walde sen ko nokku mo ganduɗa nokkure nde to hundere nde waɗaɗo nokkure walla mbiyen diwan o wadde sen tongi ɗum tan mbiyen ko haalirde falde witende walde sen tigi rigui joni eɗen gahanno e ceerno Saykou Lom caggal nde ganduɗen haalirde nde holno nde wiyete e farayse e holno nde famorto e pular e aɗa wufno wonde no miijo ngo ardini a haali mawɗo diiniyanke o e ko nandi hen jokku konngol en mawɗo diiniyanke o nde o waɗi ɗum o gayni après eɗen mbiya ganduɗa hoore ma fulɓe ɗo mbawi wonde foof goto fof ɗo wawi wonde fof yo liggo ko liggonto ko hoore mum liggono leñol ngol hono mawɗo men goto gonnoɗo ɗo no wiye ganduɗa Sade Ba ko ethnologue to banggue ganduɗa hoore ma gollal wonno koye fedde wotere ni wiye ASCAM e 1983 kanko Sade Ba o yindiri mawɗo diiniyanke o haalde muɗum ɓe jewtidi ganduɗa hoore ma ko fati ganduɗa hoore ma e yettinde jojjaji ganduɗa hoore ma wonde ɗanniyankoɓe wonɓe ɗo e miro ene jogui caɗele ganduɗa hoore ma gueɗe kewɗe ganduɗa aduna o tinirta ɗum holno waɗata mawɗo wimo ni batten taade mboɗo hebla joni radio e temps Mitterrand aride ene waɗi radio ji ganduɗa hoore ma poɗɗi wadde taw ko pelle ganduɗa hoore ma mbete daɗi mumen nane so tawi aɗa yiiɗi aɗa wawi jeeyade e nden fedde mbete aɗa wawa dañde ɗon annene kaldirɗa jojjaji ganduɗa hoore ma yimɓe ma ɓe kawrata hono joguiɓe ɗen caɗele ɓe on saaha kanko Sade Ba o jogui fedde wiyeten ASCAM o liggorto koye biyeteɗo ganduɗa hoore ma Amadou Ly nanɗo e miro e on saaha ganduɗa hoore ma mo liggoro ganduɗa hoore ma Moussa Sow nanɗo e miro e ko nandi hen kamɓe gonno ASCAM kamɓe puɗɗi jonde ganduɗa hoore ma dañƴe ɗo fulɓe haalirde e 1983 ceerno ganduɗa hoore ma kadnata somi jaabima namdal ma ngal tigi rigui en paami wadde miijo ngo ari ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e tati beele ko nden tan nde miijo ngo ari nde daña fartange ɗum siina walla rewidama daawal juutngal nde fuɗɗi siyoyde hanki tan après mbaɗi batu muɗum ganduɗa hoore ma ko nden siina e on saaha ko nden siina hawri ko Mitterrand ko jooɗima ne wonno on projet so tawi jooɗima e leydi he ɗin radio ji après ne poti wadde pour mbete miskineɓe kañumen dañaɗo kaali e ko nden siina tonga après on saaha noon kanko Sade Ba kanko Amadou Ly kanko Moussa Sow kamɓe mbaɗatno animé ganduɗa hoore ma ɗiɗo waktu goto ɓe joguino on saaha e on waktu ganduɗa hoore ma pour wadde animé caɗele meɗen ɓeten mbawa yaltinede e hono ɗiɗo radio ji tigi en paami won lamde ceertata e nannatondirde wadde en paami haalirde nde fuɗɗi ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati ɗum hande mbiɗa sikki waɗi balɗe e bandum e kamɓe fuɗɗunoɓe haalirde ɓe beele aɓe lutti ha joni e haalirde he haalirde nde ndeɓe jogui ɗum nde nde nanmi ɗum nde tinmi ɗum nde woni ko konngol kalnomi nane wiide ganduɗa hoore ma pulloɗo wawi wonde fof nde nanɗa ɗum nde an holi on min Saykou Lom an Saykou Lom nde nanmi ɗum nde won saha fedde pular wonde ɗo nde wiyetede ganduɗa hoore ma dental pular gongal ɗo ngal e mbimi ganduɗa hoore ma so tawi ko gonga eɗen jiiɗi ganduɗa hoore ma ligganade pular eɗen jangga pular eɗen mbaɗa gueɗe pinal e pular kono alay saago kadi dañen ɗo kalɗen gueɗe meɗen e ganduɗa hoore ma pular tawtoyen ɓeɗo liggiɓe ganduɗa hoore ma gam dañande fulɓe ɗo kaali caɗele mumen e goƴaji mumen beete eɗen mbawa gollodirde mabɓe nden woni jantume mabɓe kamɓe oɗo saaha nin noon jantume mabɓe ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi nden jantume mabɓe e mbaɗimi ɗo invité pour haalde ganduɗa hoore ma gueɗe pular min mbaɗata ɗe fedde pular nde ko gollata holno jangguinirta holɗo janggata holɗo woodi hol yiɗɓe so neɗɗo yiiɗi arde toon hol arta toon
ɓe noddimi ɗo min mbaɗi nden yewtere nde min mbaɗi nden yewtere nde min gayni kanko Sada Ba noon heɓiri wi kam an noon kam vraiment amin jiiɗi liggoɗade e ma so tawi ganduɗa hoore ma aɗa yiiɗi liggoɗade amen amin jiiɗi liggoɗade e ma gonga ha sinno ko Pulaar daraniɗa minen ko ASC kam ko fedde julɓe ni wonno gorodi ndi kono noon ko joguiɗon golle ɗo joguiɗon ɗe ene poti ganduɗa hoore ma andede ene poti yimɓeɓe ne poti famde ɗum holɗo keɗɗon leñol ngol e ko darani ɗon ko fate banggue leñol ngol saɗa yiiɗi liggodde ɗen min mboɗo yiiɗi liggodade ma par ce que no nanimi aɗa fama ni aɗa haalde ni mboɗo faami hen ko heewi ɗum noon ko gollal manggal ɗum noon saɗa yiiɗi gara tawta min mbawen liggodade kamɓe nde gondumi e mabɓe noon duuɓi tati ɗi ɗi timmi kamɓe eɗen andi fulɓe mbiyata ni hewɓe mabɓe mbi ganduɗa hoore ma joni minen mi puɗɗimi mawnude won gueɗe ɗe gadduɗa kese e amen eɗe beeli min kono min galana ɗum pinal min galana ɗum darde min galana ɗum ñeeñal so tawi an aɗa jogini ɗum darde aɗa jogini ɗum ñeeñal aɗa wawi lomtade min so tawi ganduɗa hoore ma hande oɗo saaha émission heddo e ganduɗa hoore ma e juuɗe ma mbete continue golle ɗe minen hankkadine min gaari ha ɗo henne min natti wawde jokkude kono noon eɓen ɗo ha joni eɓe guuri eɓen ɗo e ganduɗa hoore ma e leydi he ceerno Katante mayen garre wallitiɓe maɗa ɓe ɓoyata kono ceerno Saykou Lom no mbiruɗa ni wonde fedde Pulaar nde gonnoɗa nde sen paami ko fedde kawtal janggoɓe Pulaar fulfulde windere nde ganduɗa wodande e nder leydi Farayt hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati goho to Bordeaux e Sembina hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati jeegom to Mantes-la-Jolie wadde catal mum woni ɗo henna e nder Miro caggal nde paamɗa nde wonnoon nden fedde ne gollatno ko abbiti e pinal ne waɗa jeewte ne waɗi jaaye ne waɗi gueɗe kewɗe nde ndeega fedde dilli tan paamɗon ɓeeɗo de ndeke ngari sembinde koko min gonno ko garɗa natɗa e mabɓe e haaɓe jogui hoolare wawde tuttudema gollal ngal ko lamdel daɓɓel tan faadema haade men artude seremɓe ɓe beele aɗa joguino heblo ko faati e gollal e nder haalirde walla ko yarlitare ma tan e ko teskiɗa e nder leñol ma e needi ndi nehinoɗa gila toon ganduɗa to wuuro meɗen Thilone ha yetti ɗo e nder leydi Farayt duñma hen tan aɗa yaaha seeɗa seeɗa tan ha woodi ko ɓesni d'accord ɗum gardinol ngol ko mbiɗa ko ganduɗa hoore ma to banggue Thilone wonnoon gila boɗo famɗi après min gala ko ganduɗa hoore ma ko fate fulɓe après min ɗum ko ɗum tan woni nder ko ɗum tan jinmi kono joganaɗo ɗum ganduɗa hoore ma on saaha ñeeñal mi joganaki kono mo jogini ɗum pellital fimde ganduɗa hoore ma min ko mbaɗanmi ko so tawi ko gonga e am mboɗo gonɗini alay saago mi ƴeewano ɗum wonirde ɗum siinide donc so tawi mi dañi ngal ɗo damal ndeke noon mi yiiɗa woppude ngal ɗo damal par ce que ko wawi hen wonde foof ma fulɓe dañi hen ganduɗa hoore ma mbawa yitade hen koye mumen hay sinno mi alana ɗum ñeeñal no fewi kono pellital ngal e jangde nde hankkadi mi joguinimo ɗum nadde hen ƴewde seeɗa seeɗa no mbawirmi ɗum ha ganduɗa hoore ma heeɓi hande ɗo ko noon nattirmi hen ceerno Katante Lugol Sileymani mayen garra joni joni Allah addantami juttude makko eɗen gandi Pulaar wiya ko wela ɗemgal yoloto sahaji wela tepere ko kanko duñimi ha jettimi ɗeɗo leyɗele miɗon ki joni no jaltirimi e kaɗo bada jamdi ceerno Saykou mboɗo andi toon to Thilone jogui ganduɗa jimri keeridi mbiyetedi cayɗe wasaba en garoy hen e kadi nden e nder Thilone kadi mboɗo andi so tawi ko wayno sahaji waalo en son gummima toon ganduɗa ko wiite ko wayno bawguel en on garti ha e nder wuuro he jammaji ɗi jenggi mburuji ɗi ɗi gaddete ko wiite ko wuuɗe cuuɗi ganduɗa añere ene gueɗe baɗe honnoon e ene gasa tawa yidde diɗɗe ceyɗe no mbaɗirteno e nder ɗin ɗon laabi Thilone hakkude ganduɗa jufnaɓe e jaɓɓe sala e ko nandi hen sa yi gueɗe pinal ma waw duñjema wawde nadde ɗum nde wonnoon wonko andano gila toon a jarama Saykou Lom joni mataw ma en gartoy jokken lamde ɗe e faade musidɓe heddiɓe ceerno Souleymane Sissoko musidɗo o Saykou Lom haalani en holno hunde nde fuɗɗori ha o naati hen beele an e hoorema a yi ɗum tan yoɗma garɗa lamdiɗa holno way jokkiɗa hen walla ka noddaɗo walla hol lawol dewɗa ha jettiɗa haalirde nde ceerno Katante leñol a jarama namdal ma ina waɗi fayida no fewi soko min gam arde am e nguɗo nokku sikki ala ko yidde e pellital no ceerno Saykou wini e taki ɗum ko
kawtal jangoɓe pular fulfulde e windere he so wiyama kawtal eɗen paami ko hunde rendinde fofof ala ko heddi nde tawno noon mi woni e kawtal caggal nde gonmi e kawtal mi gondumi ko e ceerno Saykou e yimɓe woɓɓe sikki ala ceerno Abbas Diallo en e Samba Mboce en Kalidou An en yo Allah yurmo yaafomo e dendagal mayɓe fof e kadi e ɓesguji mabɓe kamɓe koye mabɓe eɓe dadi eɓe cirñini mbiyen noon so tawi mi ruttima to ɓuuri woɗɗude gila to jibinami to komi neɗɗo jinnoɗo tan e dental komi neɗɗo jiɗɗo tan e dental fulɓe e yitude hoore mun en e wiide kadi sikke ala e neɗɗo so darima tan ina wawi wonde ngal pellital joguino ɗum gila ko wona ɗo ngati mi yawani hooram gila nde ɗo jangden bindol pular nde ari nde tan mi roj mi fadani ha ñawli jami mi roj tawami hen gila toon puɗɗimi ɗum gila to Afrique garmi ɗo tawmi ɗum ɗo waɗi kam beelemma tiɗɗo nde natmi hen nde e gueno rendinimmi koye ɓeɗo yimɓe ɓe kalmi ɗo ceerno Saykou ina hen jeeya kanko ceerno Saykou noon no sifori ɗo ni mi ruttotako hen mi yi'imo to pular to amin kawra to duɗal amin kawra to pinal amin kawra to laabi amin kawra e nokkuji fof ha kanko o wattino arde ɗo e kala saaha min keɗomo omo ara en nguɗon nokku omo wallodira e ceerno Ba mo haali ɗo o caggal ɗum ɗon waɗi saaha o watti wiide min ene moƴƴi min tan mi yonata ina moƴƴi wooda jafoɗe kam wooda garɗo ballotiren ko mbatten ko si kala ko mbaɗɗen ɗo min tan mi wawa yonde garon toon ballotiren o haali ɗum go'o o haali ɗum ɗiɗi o haali ɗum tati ha pellinmi ñalawma goto amin mbaɗi batu pellinmi wiide ceerno Saykou min noon e ngol dewo garowo mi arat toon mi yanta e ma ɗo dañmi pellital arde yantude e ceerno Saykou min ballotira golle ɗe gila ngu ñalngu noon nde puɗɗimi ɗo ene wawi ñalngu ngu hande mi tongani ɗum ñalngu ngu ko mbiyeten ko nanen wonde natten ɗo wonko kalnomi fotani wonde hay gollal gotal ngal fotani windede kala ko windaka ne heewi majjude saabu hande ngal ladial ene majjiri kam miɗo suni ɗum miɗo suni ñalawma gadana mo garnomi ɗo ene majjiri kam miɗo suni ɗum kono miɗo andi woni dawal duuɓi sappo sokono firti ɗo joni miɗo jogui ɗo koɓe mbiyata carte ko e natal am na waɗa hen e seedam faagu wonde mi dañi yamirore yomi liggo ɗo e kadi yomi yaltu banggueji goɗɗi e kala dille baɗɗe mi hawra hen mi wawa hutorade ɗum kadi miɗo jogui ngal ɗum ɗon ko gila hitande ujunnaji 2 ngal natal waɗa joni noon koko adi ɗum mi wonino ɗo bandiraɓe ko ɗum ko fewti e banggue yidde e banggue pulago ha tenti e banggue kawtal ha denti e banggue cetal miiro darde mum hono no sifimi ɗo ko wayno ceerno Abbas en ko wayno Kalidou An mi hayso mi reftani hen mbiyen e banggue rewɓe Habi Sow en Dieynaba Dia en Fama Ly en e gueɗe baɗe hen woɓɓe ɓe gona ɓen tan minen foof pellital amen weliɓe kamɓene kadi arde amen ɗo gam jaynude kala komin mbatta ko fewti e banggue pular ɗum noon ɗum woni gargol am ɗo e yantodirde ɗo e ceerno Saykou ha waɗi saaha dumuna dawal seeɗa caggal ɗum waɗi woɓɓe kadi gari janti amen somi jaabima namdal tigi ceerno Sissoko a holliti wonde gila cuuɗi meɗen aɗa dillanno aɗa yinno ɗum ɗo jibinani e lamdal beele rendo ngo faama en gandi Saykou Lom jeeya ko cilon ari kono on kawriti e nder kawtal anne holto jeeɗa ɗum noon ko a jarama katante leñol jeeyami mi fuɗɗoro leydi ndi mi sakkitoro ɗo jibinami ɗo jeeyami ko Sénégal e diwan Ɓundu e wuro wiyetego Jaarendi jibinami ko hitande 1992 to wiyete Jaarendi e sikki ala noon nde natanmi e ndiɗo leydi taw moɗi yaara e duuɓi 30 gardumi ɗo e leydi koye cagatago kono ko adi nde garanmi ɗo
tawi komi neɗɗo mo ganduɗa ene setto bandam en hettotoɓe ɓe komi neɗɗo cerindiɗo gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko wona pulago ko wona pular ko wona ko fewti e banggue rendo komi neɗɗo jinnoɗo rendinde sukaɓe wiide ɗum en mbaɗen pelle pewnen ɗum ɗo ɗum ko noon jibinirami noon mawnirmi ha hande koye ɗum keddimi tigi tigi en paami gummiɗo cilon e gummiɗo jaarendi so tawi kawriti e miiro ko jiidude yidde e fandare waɗata ɗum kadi a yonni gati haalde golle haalda ɓe gollottono ko ɗum moƴƴinta hunde nde goto fof wasa yejjitede ko wona ko a haali dental worɓe ngal hani a haali hen rewɓe farma li kam mboɗa andi heɗanno tan koye ndefu joni mbataw en jetto tan Thiambil Ba caggal ɗum mi artira ɓoggol mbaɗon kewɗon wadni saaha foof jirwinande rendo ngo Thiambil Ba jaam ñalli yawur adi foof min calminima an lamdal amen gadnal ko holto jeeɗa jeeyami ko ndulumaji dembe ndulumaji dembe so tawi haalama e pular hakkillaji kewɗi ne jogui ko gaddata eɗen kewiide so tawi no pular ko nagge so tawi yi ndulumaji dembe ene hani hunde ɗum noon min gartire ma tan lamdal joni joni o min paami kam mbiyeɗa ko Thiambil Ba jeeɗa ko ndulumaji dembe anne holno natirɗa e ndeɗo haalirde natirmi ɗo walla no gardimi ɗo e konmi ɗo e miro ko mayirɗe hitande ujunnaji ɗiɗi mbiyannomi e jeegom woni 2006 mi woni ɗo duuɓi mi meeɗa andude ngoɗo radio ɗo heedi mboɗo nana noon kono mi andano ɗon heedi meeɗa heɗade ngu kadi wona ɗo tan fuɗɗi mi hoddi radio Manta mi meeɗani yaade mi meeɗani heɗade no pamarata pular min mi wona ligganiɗo ɗum min nden andano ɗum kadi mi ƴewata no men hay ko yahata haadi ko gonga kono noon so tawi a jibinama e wuro a wonde yimɓe aɗa yiyaɓe ko ɗum tan ɓe dillanta yama jogoɗa hen annene yidde kono noon mi ala heblo mum woni wawde jangguinde mi ala hen heblo hay hunde kono noon sa yi mi ari hen kono mbimami ni ko hodde wuro ɓoyde ladde arta tawi ɗum heewi e yimɓe he ko janggoɓe on saha wuro ngone gartumi nden 1987 yimɓeɓe fof ko ɗum tindi heccuɓe hay babiraɓe en janganen on saha min mi wayano hen noon ko kono ko caggal ko ummimi toon ko garmi ɗo e leydi he ko ene jokki ɓe gondumi fof ko ɗum ɗon eyyi ha Allah waɗi ɗo murtuɗo ari ɗo min jiiniri min gondi nden Allah waɗi yomi yiid ɗum yomi ƴeew andude ɗum yomi wawa windude hen eko nandi hen ɗo e Farais ɗum fof noon e waade e kanko amin jaadanno e nokkuji kewɗi amin gondanno e nokkuji kewɗi ngati ko koddigal kadi waɗi noon min jiiniri hen jaarumi min ko yidde witto e bange fof noon woni bange football bange ko ɓenni mi teskima duuɓi mum keewi komi coodowo defte tan woni bange coftal ɓalli bange politique e bange heɗade min ko ɗum ɗo ɓurnomi yidde ɗum ɗo ɓurnomi yarude ka neɗɗo tan mo wona ñubiniɗo a jokkodiri noon e ceerno murtuɗo e te murtuɗo beele jokkodirɗon ko caggal nde o faaɗi te tagal nde faaɗi nde faaɗi nde o hutorto ko bindi te kanko ɓurno reɗude koye bindi pular meta etotono wadde pular tan no wayi foof ha pamodiron walla holno ndewɗa o horsinma saabu eɗen gandi kanko so tawi o wima ya windanmo mburu ya windanmo hoƴƴudu e gueɗe baɗe hon noon so tawi a ronki wadde tan o wiyatama ko an ka aɗa hara tan an hol fartangue dañƴa ha jokkodirɗon
on saha o jippi ko Saydou Ba ko minen koddi minen gondi yimɓe noon jamanu ene ara e makko no feewi gandumi hen yimɓe hewɓe min kadi omo yirimi kadi deftere ko mbiyata journal ko komi coodowo ɗum tan les Parisiens et Zone Afrique ɗum ɗo duuɓi hande komi coodowo ɗum tan ko yodde fof haadi ko murtuɗo kalta no a haala joni noon monde kay haadi ko murtuɗo kalta joni nde o wiyanno kacitari nde joni kanko lawol gotol o wi kam an mi hewani yiide yimɓe he an ɗo jiiɗa fof aɗa joni ɗum ɗo ko ɓurɗo moƴƴuɗala neɗɗo yo sood anda ko kewi aduna he joni noon Allah waɗi kadi mi liggima kadi e nokkuji deftere fof bindade mboɗo yiya hen mboɗo yahanimi mi sooda deftere tawa ko ganɗo windi ko mi heɓa mi jangga ɗum noon waɗi ha rewi ha Yaya Kane 2008 Yaya Kane Dulumaji e kanko nanime pelle e kanko nanime pelle ñande fof so wonko kewi mi noddam mi namnoma o wi mi dendi o wi saɗa yiɗi andude hunde o wi a yaaɗe hen nde ɗo haare fotani ludde hay goto sa yiɗi yimde Afrique a yahata woyndu mum joni noon ñande muɗum o wi janggo so tawi kay ka pelliɗɗo potten nokku naggam to Paris ken yahoɓe Lille o haalanimi ko jahol noon ko haare mawde wonno e on saaha lamɗo men leydi jaaɗo o ko kabgol habde muɗum ko lamɗo min leydi Abdoulaye Wade leydi Sénégal leydi Sénégal e on saaha nde fedde nde ne renti e yimɓeɓe ndenti ene ƴeewa hakkeji ɓe diwanuji poti hebde ɓe yimɓe poti hebde min nene gaddumi hen hakkeji meɗen ko e radio hakkeji men e radio hakkeji men e rendoji miijimi hen mi yaani ɗo jeeyaɗo diwan ɓundu ƴewmi neɗɗo ha gandumi biyeteɗo Abdoulaye Ly woni ko foye Saint-Just mbimi an joni ar kala diwan o taw mi yi wonɓe toon ɓe foof so haala pular haalama hen tan nde wonno eɓɓoji mum mbaɗino ɗemɗe ɗe yoɗe care yimɓe ɗemgal fof yoyɓe hakke muɗum ka ɗum arano hen beele wona nden nde jaaɗa toon puɗɗiɗa rokkude ɗin ɗon miijoji aɗa haala radio ji aɗa jooɗe nder batu tan hakkille ma arti ko kalami ɗo ko de sinno mi yehino haalirde miro mi yañi ɗum to ma ɓuuri yajje ɓeyduma jogade coftal gam yidde yettade haalirde nde on saaha mi hakkillam addanimi ɗum ɗon on saaha même hakkillam addanani mi wiya e radio miro saabu min jiiɗi ko fodde labangal ngal mette sa tartoyima tan gartano natirɗa e haalirde miro nde eyyi joni noon min kaali hen taw mi nani hen yimɓe mbiya pular tan ko Fouta tan mbimi ala wona Fouta tan gati ɓundu no woodi diwan Fulade no woodi haɓe jaaɓi ɗum ene waɗe e kayitaji he kanko Abdoulaye Ly kadi min jokkodiri hen amin jadiranno kala ɗo kewi fof min pandiraɗa hamin jaaha hen woto mi junnane ko addimi ɗo henna ko mi sikki koye 2011 nanmi ngoɗo radio ngo ne woodi ɓoyat no fewi ko mboɗo heeɗo mbattumi noddude ha mbattumi ganduɗa arde hen mbattumi noon arde hen minnene e on saaha wonno so neɗɗo ari ɗo tawi ko jaa e dawrugol o jogui so wonko haali mbiɗa yurno e ko haali ko so noon walla so wona noon sine yuɓɓi walla yuɓɓani mi jaabomo hen kala to yaari foof so wiyama ko kaari arata walla ko kaari woni ɗo mboɗo yurno ko haali ko so tawi ko noon walla wona noon mboɗo heewi min addude hen ganduɗa miijam ko pamama tan mi yante e pular he kono kadi ko ceerno mawɗo boy wiyanno ko wiyanno e sendaji ko nattumi wadde ɗum o wi so jangde ari ɓe corto anani so golle ngari ɓe cuuɗo ɗum noon koɓe jangi foof moƴƴata ngari deedi laaɓani ko anani min nene mbattumi yentude hen o tawi kadi o wi kadi woto gone leggel toyi ɓuuɓri gaylon toyi ɓuuɓri wodani keewal meɗen ko
minen jantumi e pular he en paami a yanti e yidde nde tongan en ɗon seetan mbete nde jantata hen nde ko yidde ma tan duñma ha garɗa ñaaguiɗa jantuɗa hen walla ko kamɓe puɗɗi heɓtinde golle mabɓe bima tinno ar yantu hen kamɓe ɓe dokki kam hen e gueɗal ngal mi yahoranoki ko ɓe dokki kam hen gueɗal ko kamɓe wona min min ko kamɓe dokki min gueɗal paami ɗon koɓe yimɓe ittoɓe gueɗal koɓe guettini kam hen gueɗal ngal mi meeɗani yakorde men mboɗa handi hen e kadi wona mbaw kam wadde ɗon moƴƴi ɓe guittanima gueɗal en paamiɗo ɓeɗo natiri garten e ceerno Saykou Lom joni e on saaha e jokken golle ɗe wasa gartenoro gueɗe ɗimmere noon joni ganduɗa hoorema motten tutaɗe après mi arta no ceerno Alassane natiri ha mbawen ɗuminde ganduɗa hoorema haɗa men mottu tutaɗe en mbi radio ngo ko radio fulɓe ganduɗa hoorema mbiɗen ko kala bawɗo won Abbas Diallo ene halfini en konngol mbaɗe ko mbawɗon mbaɗe kala ko mbawɗon mbaɗe hoto jawe ɗum kala bawɗo ko ɓuuri ɗum yo addu ko kalfinɗo min ɗum guiɗo komin puɗɗi ñonno ceerno Souleymane gonga donc ceerno Abbas donc ngoɗo radio ni nde min gaare maggu min mbi ko fulɓe ɗo ɓe mbawi wonde foof goto fof wonɗo ko darani ko fulɓe ɓe goto fof wonko darani ko no wima nane ni a saaha foof o woda mbaɗaɗo ɗo invité o nodda kanko ceerno Alassane so noddi ko rakkata hen yeruji ko gandumi ɗum ɗo ko joguini ɗum haqiqa wawi hokkude ɗiɗo yeruji ɗiɗo dokketeɗi so tawi ɗi ndewama ma fulɓe ɓe naftoro ɗum donc mbimomi ɗum noon e on saaha hawri kadi enen gondi ganduɗa hoorema e wuuteji pour ganduɗa président men jaaɗo o won Abdoulaye Wade e ganduɗa hoorema élection ngaji muɗum kamɓe député ji noddeteɓe ɓe mbi ara waɗana yimɓe représenté ganduɗa hoorema laamaɓe ɓe haade haqqeji ɗi woni waɗata défendre ɓe ko haqqeji miskineɓe haqqeji ɗum jogotoɓe laamade en ɓe mbi kono laamoro en pour ganduɗa hoorema dandude ɓesgu mumen kanko won ko andi hen omo jogui ganduɗa hoorema ndimagu yantude amen pour wawde andini yimɓe hol ndimagu mumen holko mbawi hebde hol caɗele mumen holno mbawi woltorade holno ɗumen ɗum woni ganduɗa hoorema waɗi représenté le parti civil ganduɗa hoorema élection ngaji ɓennuɗi ɗi ɗum addi ceerno Alassane ɗo henna somin jii goɗɗo kadi bawɗo ko ɓuuri ɗum kadi min noddat ɗum ceerno Katante en paamiɗon ceerno Seck may gar joni kono mbiɗa yinno ɓittude hen lamdil daɓɓil tan bisimilla en paami won jooɗiɓe ɗo hande e le won jeese walla daaɗe ɗe nananoɗen ɗe en jiyani ɗo hande ko wayno Adama Bari en ko wayno Souleymani Seck en Mamma Kadji wonen e woɗɓe beele ko onon tan keddi hande e goomu gollere e haalirde nde walla won woɗɓe heddiɓe hen ha joni eɓe keddi ha joni won dande atande nananɗen premier nde men kalde 83 ha fay 85 ha fay 87 e on saaha aɗa heewi nande mo noddo ɗon wiye ceerno Mamoudou Ndiaye e on saaha kanko foof adi notademi e ganduɗa hoorema ɗe erimi yimɓeɓe yo gar ɗo ceerno Mamoudou Ndiaye Cilon gonɗo Sarab kanko adi notade ganduɗa hoorema wonde ganduɗa hoorema kanko no adda hen ballal makko pour ganduɗa hoorema to banggue fulɓe refti hen ganduɗa hoorema kanko ceerno Souleymani e ceerno Adama Bari goto foof ƴewmi ko bawal mum tolni ɗo minen foof somin ndendi mboɗa andi ceerno Souleymani ɓuuri min wawde cellu ko Pulaar so tawi amin kaala e Pulaar so tawi min dañi caɗele e Pulaar ko kanko min tumnoto Souleymani Sissoko ƴewmi ganduɗa hoorema mbimi min noon koye radio fulɓe kalani nde Pulaar celluko mboɗo jogui hen caɗele ganduɗa mboɗo jogui ganduɗa hoorema mo gondumi ɗo mo jangguidannomi Pulaar mo gandumi ganduɗa hoorema kañum affaire ganduɗa hoorema celluka hassinno wonani ceerno no fewi kono kañum daɗimi hen so mboɗo yiiɗi ganduɗa hoorema neɗɗo tawtoyami on mboɗo yiiɗi jeeya hen woni ceerno Souleymani Sissoko jooɗiɗo ɗo affaire pinal nde joguimi ɗum nde mboɗo yiiya hen darde Adama Bari yidde muɗum e tolni ganduɗa hoorema koddiral mum hakkude men nalankoɓe men fulɓe hakkude ganduɗa hoorema pinal men ɗo waɗa fof ne jogui softande tawede mum ene jogui si ganduɗa hoorema haqqi ganduɗa hoorema yerritare mawni ganduɗa hoorema pour wadde ɗum mbimi on so tawtoyi kam ganduɗa hoorema ɓeydoto wona koto ustoto e refti hen kan ceerno Souleymane Seck e noddugol no Adama no Alassane ardi ni kañumne yewtere nde ne heeɗo ɗum toujours ha waɗi ƴewmi kañumne ko haalata ko e banggue technique nawtugol sarde ɗum faade banggue internet en faade banggue ɗum ɗo en ngal karallagal mi jogaki ɗum timmugal ngal o jogui ngal wawi ɓuuri ngal karallagal ngal joguimi ngal mbimi on so tawti
ma wonko ɓeydi ganduɗa hoore ma affaire fulɓe waali ɓen waali to waali jantan ɗum tagui kamɓe ɓen hasinno ɓe garani ɗo eɗen mbiya ganduɗa hoore ma ken jogaɗo joga ko rendi ko dawrugol woni ɗo wonnon ko yerbitare wona no jiɗiɗen ni ene jogo sahaji photo ganduɗa affaire dawdi no ceerno Souleymane haaldinani Adama Bari ni e Souleymane Seck ne ko noon eko way noon kono wonko haymi ceerno Seck on mbi wonde ceerno Adama Bari dañani arde hande koko dawi mi sikki ma wonɓe ɗum ɗeɓi hawde seeɗa yimbele onon mbete wona kono yoɓeteɓe to gonɗon ɗo so tawi kono yoɓeteɓe holno neɗɗo woppirtata yoɓete kadi faye golle goɗɗe holko mbawɗon fammin ɗo henna woppude dawol faye dawol d' accord min famno hen guel gotel ɗo ko radio yarlitare woni ɗo wona radio yoɓetego radio yarlitade so wona ko mbaɗɗa hen an garowo an balowo ɗum ka joɓowo hitande foof hanki tan min jooɓi ɗum hitande foof goto amen foof ene yoɓa ganduɗa hoorema 50 € ko mbiyata ko e euro sen kali buuɗi ɗi ɗo hitande pour hitande nde heddi radio ngo wurni ɗum ko ganduɗa hoorema ko ballal e partenariat ko ɗum wurni ɗum ko an yoɓata kono wona joɓete hen ko yallitade est ce que aɗa gonɗini ko mbatta ko ne jaranma wadde hen hunde gara so jarananima ganduɗa hoorema ko noon wayi a yoɓetake hen hay mbuɗu ganduɗa hoorema ko mbawa koma e yettade ma tan addanma ɗo ala hen ko yoɓete hay deke en paami jobdi ala ɗon hitade fo ɓe mbaɗa ko wayni Souleymane Elon ko yiɗi jogi eyyi wonko jimmi ɓeydude hen seeɗa minen aroɓe ɗo e radio heɓe goto e amen ala dañowo joɓeteɗo hen kalis amin daña hen jobdi kono wona kalis holi jobdidi men hade judde seeɗa ko goto e amen foof ittanno ko wima ɗo joni ko 50 mbuɗu oroɗe ko goto e amen foof ittanno e nder jeyba mum jiifa mum totta hono no hankinni so tawi min mbaɗi moɓotiral hanki moɓotiral waɗi moɓotiral radio ngo waɗi hanki nde ko garmi koye arande ko arande moƴƴere moɓotiral radio ngo waɗi so tawi moɓotiral waɗi goto foof namdeta 50 mum mbuɗu yo 50 mum oro yo addu sono yiɗi wontude hen e lebbi 12 garoji ɗi so tawi a addani ɗum a yalti minen mbaɗanno ma won duuɓi 5 amin mbaɗa ha wattan min jewtide e catal amin gongal ɗo ngal min kalani ɓe minen de ko minen guittata e jeybaji amen e posuji amen min joɓat ɗum ɗo joni noon beta ene wawa sellude e catal ngal ko boñ jogui o wawa yoɓande yewtere nde ɓe jurniti ɓe mbi eyyi ene wawi sellude saabu ko ɗum nawi on toon koko daranɗen koko fewte banggue pular ko jiɗɗon ko min jiiɗi ko tawde noon ɗum ndentini en ɗo enen fof ko hen jeeya ɗon e joni min jaaɓi so tawi hitande filtima soɗon jaaha gaare kalon no foti ko joɓoton min guitta e boñ men he min totta on nawon tottoyon to poɗɗon tottude ko ni woni min natti ittude e jeybaji amen goto foof e teelal mum min batti hebde ɗum to endeke on nattani ni gati to boñto ko onon koye mon mbaɗat toon kadi artaga joni en jahat tan to karal to hokke en ko poftoriɗen seeɗa won gonɗo e ɓoggol gonɗo ɓoggol ko Dakar woni ceerno Dem jabbomo ko katante bisimilla oui ceerno Ibrahima Kane he an fo e wonde Mamadou Abdoulaye Dem mi salminima no fewi mi salmini koreji hettiɓe maɓe an fo e woɗɗude min gaddorto ko jaɓɓoradema salmitadema min kettima yewtere ma 2STV a haali gonga a haali ko ganduɗa a haaldi nunɗal a haaldi jambaragal amin cembinima e ɗum amin cetti a haali gonga bisimilla seydi Dem walla a jarama ɗum ɗo fof kadi ko teddugal moɗon e darde moɗon woni sababu majjum eywa mi yii ko binduɗa e page ma Facebook mi yii kadi ko nelduɗami ko a jarama ko teddugal hakkude men a jarama Dem a jarama no fewi weltima hen mi salmini koroji foof hande en gari yindirde haalirde nde beele ɓeydoɗen yewtidde mabɓe renno ngo faama holko yehete ko an kam ko weltade tan saabu nargol ma saabu amin gandi ko haalte ko foof aɗa andi saabu ko hen jeeɗa min mbima Dem jarama ɗum no mbiɗa on jokkon golle a jarama no fewi a jarama Dem merci min salmini koreji men min salmini cambele heddiɓe foof a jarama Dem a jarama eɗen mbawi wi tan joni ganduɗa hoorema motten tuutal seeɗa après noon ceerno Sey ko a jarama motten tuutade noon walata
Prête-moi la force de ta voix, Gaoulou. Ah, Gaoulou, que ne me prêterais-tu l'écho de ta voix, la force de ta foi, mon frère. Et je porterai au sommet des montagnes mon chant de révolte et mes fleurs amères. Et j'irai chanter d'un bout à l'autre des horizons, partout, dans toutes les langues, nos martyrs, héros, ceux de notre peuple, morts pour la liberté. Crédit Union Cyberté wadde 87.2 FM son jiɗi noddude mbawi wadde 01 34 92 82 42 ceerno katante ganda hoolma ɗo ganda en nani ganda hoolma walata ɗum noon ceerno katante bisimilla. En calmini ganduɗa musidɗo baɗɗo nde ɗo yimre wande fayida kaalowo walata sikki ala nde wonnon fof ko hare nde ko hare ndimagu ko hare leñol jimol so fawama e nder yewtere aɗa tesko jimol ngol holko ari seedade tigi caggal nde kettiɗen jaabuwuji musidɓe ɓe en paami ndeke ko kamɓe guittata ngaalu mabɓe mbaɗa e haalirde nde no nde wurnira wona haalirde nde yoɓataɓe adan noon ko kamɓe guittanno eɓe piya laabi ɗiɗi ɓe piya faade to catal to ɓe piya kadi faade to haalirde ga catal ngal faami ɓeeɗo ko enen mumen ndendi darde wadde noon mbatten tan piya goote enen fof ndendinen piyanɗo gootel so yonti nokkede nokken paaren toon kono noon heewiɗo jiiɗa neɗɗo ina jooɗi jagga oɗo ko jooɗiɗo cikka goɗɗo mo kawruɗa ko on woni dariɗo kono tawa jonde makko nde wonko nafata wadde en paami catal miiro ko kamɓe pop ndendi kala baɗɗo hen mbuɗo muɗum e miijo mum e darde mum ndendi kadi ha nde ɗo yewtere ɓeydi wurde wadde ko gummanino ɗon wallude leñol ko ay leñol fuɗɗi teskade hen darti wallodirde e moɗon ɓe jarama so woɗɓe gaari ala ko bonnata deke en paami kam ɓe gona yoɓeteɓe kamɓe kay koɓe yoɓɓoɓe lamdal seeɗa faade meɗen ɗo tugnade nane ceerno Silimani Sissoko wonde o haalanno o wi wonde hawo heptina gollowo e haalirde nde o hokka seedantagal somi faami ko maade ko mbiyata barde ko wiyede oɗo jeyama e nder haalirde nde beele ene woodi kuule lombiɗe hakkunde moɗon e haalirde nde tawane ande o kay ko keptinaɗo koye haalirde he jeeya omo wawi nadde nde o yiɗi nde e nde o yiɗi nde o yalta e so yehino ko wayno toon inde haalirde nde walla ko holno keɓirɗa ɗum an mbete ko an tan jogui ɗum ala wona min tan jogui ɗum ko Cheikh Lom jogui ɗum ko min kaldowo moon o Souleymane Sissoko jogui ɗum ko Adama Bari joguino ɗum ko Mamadou Ndiaye ko minen ɓeɗo nayo dañi hebde ɗum holno no neɗɗo dañirta ɗum ala e sago ñiiɓa e gargol teskeɗa ka garowo e nder yewtere nde mbatta nde yewtere nde garta e dow mum nde aɗa teska ka garowo a heewani luutede e ɗiɗi notoɗa e batu moɓotiral radio ngo teskeɗa hen on saaha noon ɓe mbima tawde ko hen jeeyeɗa mbete aɗa wawi yobde ko joɓete ko minen min jiɗata neɗɗo o wawa arde ɗo tan no tawtore e yewtere e kala saaha tawa o fiyata min jiiɗi ko neɗɗo fof garoɗo ina waɗa yewtere tawde o wona noddaɗo yo ar ñalawma goto walla ɗiɗi on ɗon foti ko ñiɓɗo e nokku arde e ñalngu ngu e nokku ngu on foti ko yobde no minen min joɓirta ni sa wi eyi dokka ko poɗɗa yobde ko sa yoɓi ɗum ɓe pewnanma seedan faagu wonde a jeyama e ndeɗo yewtere ka baɗowo yewtere nde e kala nde yewtere nde foti waɗede ko noon ɗum heɓorto wadde firti ko fodde nanodire gonɗe hen ɗe neɗɗo ne wawi woɗɓe ne mbawi jokkade e moɗon
en jelaki geno wonnoɓe hen ɓe kadi en mbawi samde gonga sikki ala e tigui rigui wadde joni haalirde nde kaalirɗe ne pecci e pecce ene jogui haalirde nde ɗo tawa kañum ɓuuri darnade tan koko wiyete ganduɗa rendo mbeɗɗo ko social walla won kaalirɗe ganduɗa ɓuuri darnade tan ko pinal ko mbel culture walla ɗeɗo ko tan ko woni juɓɓudiji goɗɗi keeriɗi ko wayno dawrugol eko nandi hen haalirde men ndeɗo hol sengo ɓuuri yarude haalirde nde ɓuuri yarde koko to banggue rendo koko ɓe mbiyata social ko haalirde nde waɗira ko mbiɗen ko ɓuuri ko aɗa wawi jubbude hen banggueji goɗɗi sikki ala kono ko fewti e banggue rendo kala ko kewi ko ganduɗa ko e rendo jeeya ena aɗa jogui yamirore walla fodde haalde ɗumen ko ceerno Saykou noon ɓuuri foccade hen ma o laɓɓitinan en namdal ngal kono kam koto banggue rendo so tawi wiyama ko nokku ngu fewnana ko fewti e banggue pelle meɗe sikki ena fewti e banggue rendo ɗum noon ma en dokku ceerno Saykou ɓuura laɓɓitinde en beddortomo gongal tan beelo wawa reggodirde de ceerno Saykou ma jabbo e ngal lamdal jettonorɗa beele haalirde nde yewtere men hande wattede e nder ndeɗo haalirde beele eɗon jogui lowre ko wiyete ko site internet tawa neɗɗo no wawi nadde toon yiya gurdam ɗam anda no yuɓɓinirani ruttano jewte ɓennuɗe e gueɗe baɗe hon noon mbete ɗum no woodi eyyi lowrum no woodi ɗo joni ganduɗa hoorema ɗo joni sa naati site ɗo a naati radio a naati .com après a naati radio ngo eɗen kala ɗum toujours ganduɗa hoorema ɗo sen keeɓi ɗum rvvs.com après sa naati ɗum a naati site ɗo a naati radio ngo ganduɗa hoorema tawata toon ko trade d'union ɗon e yontere nde ha yontere nde ɗo gasa fande nde hande gasa yewtere hande haalande nde sa yiiɗi hettade aɗa wawi nde hettade walla jewte badnoɗe ɗo e lebbi jeegom walla lebbi jeeɗiɗi so tawi a naati toon aɗa wawi namdade e ñalngu naggam hitande naggam e dimanche yewtere trade union wonno naggam lowre nde no woodi sa naati toon aɗa wawi hettade ganduɗa hoorema e yewtere waɗnoɗe toon ñande hen nde mi artano to banggue ganduɗa hoorema no mbiɗa radio ngo ko ngu woni ko banggue commercial walla so social ko social jot ceer Souleymane haali kono noon ko fiyete nane ko haali ko piiɗe piyeteɗe ɗo joni so tawi ceerno Souleymane ceerno Adama Bari goto e mumen foof ene jogui hattan wadde émission goɗɗo mo jiida momin mbaɗata ɗo o ene jogui hattan wadde goɗɗo somo jogui hattan omo wawi namdade émission ganduɗa hoorema pour wadde culture tawa tan jiiɗa nawrani dawrugol tawa culture tan nawri tawi mbako makko no hokki omo jogui won haqqe haade mo fiya piye hitande yanko ɗi ciita ceerno Souleymane haalanma ɗe walla omo minen tata foof goto amen foof no wawi jogade émission mo yiiɗi mo jogui hattan wawde wadde min oɗo émission joni ne woodi ko min addi émission o kono kamɓe ɓe jogui ndimagu kamɓe ne wadde créé émission goɗɗo mo jiida e oɗo soɓe jogui hattan muɗum addi haala ndeke noon koɗi ɓeydeteɗi voilà soɓe jogui hattan mum ɓe mbawi ɗum wadde so tawi ɓe mbawi ɗum wadde e nder yontere e nder yontere he nden ɓuuri hewde yajande e nder ñalɗi poftorɗi ɗi koko hiɓɓi sa ƴeewi ɗum ɗo ɗum koko hiɓɓi kono e nder ñalɗi poftorɗi ɗi aɗa wawi wadde lowdi ndi mbaɗa ɗum to maɗa gadda ɗum ɗo secrétaire ganduɗa hoorema gaddiɗo mo radio ngo o waɗi embauché o totta ɗum mbiya ɗum ñalmum on kalde makko on nanodiri ganduɗa hoorema ñalawma naggam aɗa jogui émission ɗum noon so tawi émission wasa wonde en direct so tawi a jogaki hettan wawde wonde en direct aɗa wawi wadde émission ma mbaɗa enregistré ñal waktu so yonti émission ma yalta tawa a jooɗaki tigui rigui on hattan kadi ne woodi ene jogui charte noon mo poɗɗa wadde respecté radio ngo ko radio communautaire wiya kala garowo ɗo e radio he omo wawi yarude banggue dawrugol omo wawi yarude coftal ɓalli omo wawi yarude jayde omo wawi yarude fijirde ɗo pinal omo wawi yarude banggue social ballodiral ballal omo wawi yarude banggue ganduɗa hoorema sauf banggue diine diine aɗa wawi jubbude kono a wawa wiide ganduɗa hoorema aɗa ñumno ɗum ganduɗa hoorema ha banggue diine a heɓata yewtere noddirtede ko yewtere diina diineji ɗi koko mbaɗa banggue ɗin koko mbaɗa banggue ɗo ko kalten ko c'est ça kañum koko waɗa surveille émission ngaji batteɗi ɗo foof ɗum ko goo
gueɗe ɗimel ala droit hernade neɗɗo tan ala haala e mum ganduɗa hoore ma ko ala e mum tati aɗa jogui ganduɗa hoore ma haqqille wadde émission kono ala droit wiide ganduɗa hoore ma aɗa ƴetta fenade aɗa watta ɗum gonga aɗa ñimno ɗum ɗo ha mbaɗa trompe yimɓe heɗotoɓe ɗum kadi CSA ne watti hen haqqille sa jogui on hattan foof aɗa wawi wadde émission ma no jiɗirɗa ni banggue ballal banggue dawrugol banggue ɗumen tawɗo waɗe respect kuule ganduɗa hoore ma keptinaɗe ɗe kartal ngal kalɗa nane ngal kartal ngal holli ko ganduɗa hoore ma seeɗan faagu o mona ɗo e radio communautaire he ko jaydi yanke to banggue ɗum ɗo omo wawi ƴettori ɗum banggueji goɗɗi kabaruji goɗɗi o adda ɗum ɗo e radio o waɗa ɗum diffusion so tawi ganduɗa hoore ma hande aɗa waɗi ganduɗa hoore ma hirde walla aɗa waɗi ɗum ɗo so Souleymane ari wi min ko RVVS jeeyami koye radio Miro jeeyami aɗa foti wiidemo hoto kartal ma woni kartal ma jaydiyanke woni seedan faagu ganduɗa hoore ma Souleymane ko toon jeeya sa jaaɓi o naata e ɗum ɗo ma kalti toon d' accord ko an jaaɓi an hokkimo ko nden yamiron sa jaɓani en aɗa jogui lawol wasde jabde kono Souleymane ne foti hokkitemo seedan faagu kañumne ko wima kañum ko jaydiyanke ko ɗum wodi ɗum woni kartal ngal ko ɗum nafata beele ceerno Sékou hande ko wayno kaalirɗe tuddude yirirde ko mbiyata ko radio ji online so tawi neɗɗo yiiɗi hande wadde ko mbiyata synchronisé e nder haalirde Miro nde woni jokkade e nder kaɓire mon ƴetta kotuji moɗon yaltina ɗum e haalirde muɗum toon bete ene dagana e nder nde ɗo haalirde ene dagana aɗa waɗa respecté ko après ko haalirde nde ko haali ko aɗa wawi ƴettude ɗum jaltina ɗum e online ma kono noon e oto ɓeydu e yewtere mabɓe hay hunde hoto ustu hen noɓe kaldini yaltinir noon ko kamɓe defi ko an yanñi ɗum kono kamɓe defi ko yaha hen foof ɗum ene ittuma responsabilité an jaltinowo ɗum online ɗon ene artiri responsabilité e kamɓe wonɓe gaaɓe ganduɗa hoorema golloɓe ɗon golle ɓe aɗa jogana ɗum sa ɓustini noon a ɓeydi walla usti ɗum ko joomu a yani ganduɗa hoorema a fotani ɓeydude a fotani ustude laɓɓitinen seeɗa woto leñol ngol hulde wiyede haalirde nde diine ala hen firi ko arde ene mawnina diineyankagal e sengo ngo yaari woni no riiwa ngam ɗoftade kuule leydi Farayse woni gueɗe so tawi ne mbaɗe ko e nder pelle biteɗe pelle 1900 ko rewno hen gowde 1901 e wonde pelle wonko jaaɓi wonko caali ko ɗen ɗon tugunorɗe woni saabu oɗon kalɗo haala zéruji oɗon kalɗo haala pelle darniɗe ko abbite diine kono noon ɓagguɗon ɗum tan koye e nder ko gollete ko e social ko social ɓaggata ɗum so tawi aɗa waɗa ɗum aɗa jogui hattande wadde ɗum ɓagga ɗum e banggue social par ce que diine no jiyata ɗum ɗo e social goɗɗodirani so tawi ka ƴoƴƴo no mbaɗirten pelle men ɗe ni tan aɗa andi katante pelle men ɗe kewɗe wonko ɗe gollata ene jogui koɗe gollata ɗe ɓaggata ɗum ko e nadde e yamirore leydi ndi ko yiɗi ko ceerno Sékou ko ciftinɗa min ɗo e nder kawtal janggo pula catal biyetegal Orléans emin jangguina toon sukaɓe men ɓurana e nder galle leegal ko mbiyata ko maison de quartier joni noon cukalon kon nawti bindanɗe mumen nde ko woodi yiiɓe ɗum ne jangga ɓurana min nodda wonde onon oɗon jangguina ɓurana e nder maison de quartier galleji laamu hol sababu nde min gandi hen tan min mbiɓe ala wona ɓurana mo cikrono ɗum ko ɓuranuji mamiraɓe amen ɓoyɗi koye pinal amen jeeya non mi artire mon tan ɓoggol ngol jokkude ɗon tan jimmi ɓeyde seeɗa to banggue diina ɗo wona yewtere diina yewtetake ɗo ko yewtere diina a heɓata rokkede ɗum gara mbiya min noon mbiɗa yiiɗi wadde yewtere am heeride yeru no yewtere men nde ɗo yewtere jokkodiral kono ko diina tan kalanmi ɓe mbiyata ala ɓe rokkatama kono e sa dañi yewtere noon no ceerno Sékou wi ni aɗa wawi yewde hen diina miɗen wawi noddude ceerno Ibrahima Kane min gandi ko diiniyanke o ara o yewtana rendo ngo diina e ko hen jeeya kono noon a rokketake yamirore tawa an yewtere ma nde innira ko yewtere diina ko ɗo woni ɓe jaɓata yewtere diina innirtake hen ko heddi ko jewte ɗe jiɗɗa foof aɗa wawi innirde mbiɗa jogui lamde ɗiɗi faade o noon foof beele hojomaji ɗi eɗen gadi koko diddi en hoto gasoyi tan ko en ɗen tawa gasi lamdal hen gotal ko mone mon foof holko ɓuuri welde ɗum e nder haalirde nde e hol caɗele jogui hen so tawi wiyama tan haalirde Miro wi a ɗum ɗo de kam ne weeli me mayre ko ɗum waɗi ɓeydi sembindemi walla ɗum ɗo de kam so Allah mboɗon mi hen ni kono ko caɗele
ɗum ko heen laamdal gadanal faade mon onon fof e laamdal ma taw gongal ngal ko wiyoyde wonde mbele oɗon jogii miijo ndeɗo haalirde hannde wonde ɗo e nder leydi Farayse ene wonɓe ɗo ɗanniɓe hannde mawnoɓe teritoɓe maayoɓe woto geno yawnu dañje hono ɗum toon to leyɗele meɗen e on saaha mbawen ɗowde ɗum e yaadude woɓɓe e notade inde tabital pulagu notade inde kawtal notade inde Amadou Hampate Ba notade inde Diary Pular notade inde fedde potal ɗemɗe guinni Sénégal e ko nandi hen caɗele joguiɗen e leyɗele men ɗe ɗo wona puɗɗordi meɗen ha mbawen jabtade ngal lamdal to leyɗele men ɗeɗo lamde ɗiɗi ko kucciɗe mo onon foof son jaabima hen hankkadi mi totti toon guinnol golle ƴeewe raɓɓiɗinade e après jabuɗum après ɗeno jabde ceerno Alassane eyyi minde ko ɓuri weldemi hen e ko ɓurmi yidde so yewtere nde jeeroto yewtere yoto ene waɗi gartam e meɗen woni gartam e meɗen en ngala ko ɓuri leñol men en ngala ko ɓuri ɗemgal men en ngala ko ɓuri diwanuji meɗen go hono mbatten noon ha diwanuji min ɗi nangodira ɗi ganda ken gowtum kala diwan mo yahani hen goɗɗo o yahata gati kanji jiidi yuma ɗi ceerani baba e ñanden wonko ceerno Souleymane haalno ɗo woni pular e sukaɓe les ko ɗemgal gongal biyete wolof jangguinte hen mbimi noon mi jaɓani mataw min kaltidi min pamodira min yaruno mi jaɓani hen o mi jaɓani ɗum ene wonira noon ko min ko toon jaruno mi jaɓani loppere mi jaɓani ko woni yumoɓe pular ganduɗa mbiyata noon ko ɗum ɗon min kaldi ɗum ɗon holko waɗi ɗum ɗon mbimi ne miijimi ɓenno mbimi ɗum ala to gummimi to holko waɗi enne to te toon so yahani ga yahata ko enen fof ndendi ken ɗemgal goral ken leñol gorol haydara ala ko ceeru nden go kona ɗum ko diwanuji meɗen ɗi alay sago yimɓe dutto e majji banggue ndema banggue gaynaka ndeke noon so yimɓe gaddi ɗo neɗɗo ki konngol maɗa noon wona yen kalto jiɗɗen faade ko caggal ko waɗa ha yetti jonde meɗen ndeɗo holko welma e golle jogaɗe ɗe e holko musuma hen welimi e golle jogaɗe ɗe ko haalde caɗele ɗe mbimami ɗe haalde caɗele ɗe mbimami ɗe koɗe goɗɗe en mbawi wiide ko en mbaɗiɗe en mbawi wiide kadi en mbaɗani ɗe koye hakkude he hono mbatten noon e ko haala hen ko fof ko ɗum ɓuuri weldemi sen kaali noon wona leydi gottiri hayso feccama to banggue Mauritanie caɗele mum mayo wona keru ko mutu holko musma hen holko musma hen haali ko welma ko musma musimi hen ko yimɓe woni jeermi yimɓe ɓe tinani hen muuso ɓe tinani holko waɗi koɓe mbiyata ko so tawi a yahani jarata ko caggal eɗen jaari caggal darima tan ɓe jadanɗa danma eɗen jaari caggal te eɗen daara moni men fof ina wiye ken waɗaɓini enen haalirde miro e wona haalmiɗo ko dendagal meɗen ko kala ɗum goɗɗen fof dendagal leñol men ken daɗaɓe ko namdal ceerno gadanti ko haalirde miro fayi haalirde miro nde ko musmaɗo mbeta aɗa ara ɗo yimɓe garta e waktu mbeta aɗa ara ɗo jewte ɗe kebletake mbeta aɗa ara ɗo yimɓe keɗodirta mbeta aɗa ara ɗo ɓe dokke konguɗi ɓene kaaɗe konguɗi mbeta noddoɓe ne kaaɗe haalde miijoji mumen e gueɗe mbaɗe noon ɗum ene teskano hen banggue juɓɓudi ene manqui neɗɗo noon wayi noon kala ko liggorɗa waɗa saaha ma dañan ɗum mbawka ma dañan ɗum gandal ma dañan ɗum ɓeydari ma ene yurnite ene haalde e ko teski men noon ko watta ko foti waɗede saaha foof jomum ndenta ko waɗa ko kaali e beele ene ɓuura sammode kono noon mboɗo yakori e woto peeloje ɗe kew par ce que kalo pular goto wi peeloje ko keloje sen kebbini koɓen peeloje wonata ko keloje hakkude meɗen go beele ma hono nde ɗo haalirde darde janggo e ndulumaji temɓe e yiyande ma walla miijo ma yidde ma min ene haale ene waɗe amin kala kono noon min cuwata o daranade ɗum tawno hanniri ni yo guene yettine min cuwata ene haale tan yo guene yettine wadde en calminiɗo Dembil Sall Ada Jeere mata won gonɗo e ɓoggol tan jambo jaam ñalli ñalla jam a ñalle jam on celli jam ko mawɗum mati yewtere ha wadda bonde gasi de gasi de gasi eyyi bisimilla bisimilla inde yettode jafoɗama hettinani Samba Giro Samba Giro a Giro jam tan
ko joni ciftomi yewtere nde ƴewmi quoi laki gasi eyi kono yewtere mo onon en weɗima heeɗima hen seeɗa quoi eyi giro sona min beldima tan miɗen jarama jarama cillo sar ne salmini on député Pikine eyi Samba Guiro aɗa heewi hettade haalirde nde ɓe kaali ɗo ko heewi e haalirde nde fodde teskuye ma mbete nde ɓe kaldi ni ko noon ene feewi haalama ene feewi ene heewi lawol ene feewi meeɗiya tan gotol ni miɗen eyi Samba Guiro mbeɗa andi seydi Guiro mi hettini mi jimbo suwaade min gadin ɗo gonga Guiro sona tan yalla junno eyi Samba Guiro aɗa hetto e kala dewo haalirde nde walla ala eyyi sahaaji miɗi heeɗo wona ñande fof noon sahaaji wonno miɗi famde jot sahaaji tan kettoɓe kono kam haalirde nde ne feewi haala mon ne moƴƴi min beltani on a jarama min beltima eyyi député ne beltani on monɗo mo salmini on en calmini ɗon Demba Guiro eyyi moƴƴi min calmini député nomi haalamo mi calmini eyyi moƴƴi jarama moƴƴi mi ɓitta hen jettor Mamadou Abdoulaye nodduɗo ɗo ganduɗa to Dakar to o waɗi hunde komi sikkano ñande watta yewtere nde o noddimi o wi hande mboɗo waɗa yewtere hande mboɗo wadda hammeli yewtere nde ko ni way o haalmilide holko jiimi e kono haaldini ko foti ɓeydede hen te no gandumi no andiri ni ene kolori momi ni o haaldani hen ɗum ɗon mboɗo ɓeydamo mais ko teddugal ngol rokkimi ngal minen mi ruttimo ngal rokki radio miro ngo minen e ganduɗa miɗo ruttamo hen mi hettima ɗum en kettima ɗum ɗum noon min e somiɗo haala komi lundiɗo ko ɓuuri hewde ko yimɓe ɓe haalata ko weeli ko sakkitoro ko metti ko min koko metti ko adorto mi sakkitoro ko weeli ko jiɗɗa ko battane moƴƴe a jarama ene muusimmi e radio he to banggue radio ɗo ko neɗɗo o arata ɗo neɗɗo o ɗo mi fuɗɗo e hooram woni min woni Saykou mo tawmi ɗo woni Adama Bari woni goɗɗo o ko wona ñaw wona mayde ina e leydi he hakkunde ngakkude faamotiral amen minen liggotoɓe ɗum na woodi ena waɗa joomum e ustira ɗum koyɗe walla yidde walla goɗɗum sabu min komi pelliɗɗo ɗo Gueno ko e haare mawde gonmi ɗum ɗo jeeya ko e mbaangu am walla kural am fetel ɓoccittakomi ina muusimi gooto garowo ɗo pullo gootol e nokku ngu yiya ɗo ko feewani woppira ɗum nokku ngu yaha ene musiri kam ɗon no musi kam no feewi ɗum pullo bawɗo wonde fof sabu so tawi neɗɗo felliti a felliti a wi kaɓantemi ko leñol mataw gaawe goɗɗe ɗe ɓuri muusude enen hakkunde men ko gaawe pindirten ɗe so tawi enen gaawe men ɗe tundatama ɗe tundata kam ngal yulete ngal naata ndaka noon a joomum wawa gaawe leñol jogorɗe arde ɗe ɗen tawata joomum wonta tawata joomum ko tayi ɗo ene musimi e dendagal garowo ɗo hay so tawi ko noddaɗo ɗo ñalawma goto ronki artoyde ene muusi kam min ɗo ko ɗo woni ko musimi e radio miro taw haalani sababu moƴƴum kam eyyi haysa haali sababu mum enen ne ñawdu hakkude men sikki ala so tawi woni ko kural e fetel ko hunde nde gandumi so tawi hunde he lundima gongol ngol hay hunde hen yahata sa manki wadde kafsine ko wiyete kafsine ko jaygue huɓata sa waɗani hen condi jaygue huɓata a waɗi hen condi a waɗani hen kural jaygue huɓata ko Saykou Lo mo woni condi ko min woni kafsine mi salima andi ka baño to gonɗa ɗo aɗan soyno kullel yeeso ma ko gonga joni noon ɗon mi raɓɓindino ena muusimmi min e gurdam am woni ngoɗo woni banggue goɗɗo nokku foof ɗo dillinta ha ɗemgal pular wiye ɗum ɗo de ko pular somi naati ɗon mi yaltata ɗon ena muusimmi ene welimmi noon ko yimɓe ɓe garata ko jeyndiyankoɓe daari ko pular nanete ko pular siftirte ko pular yahata ina sorta e tudduɗe yirde tawa ko e ɗemɗe men ko e sawtuji men tawa ko e bindi men ina welimmi ko radio miro
walla haalirde miro jeeya hen ko ina welimi ko wiya hen ko Saykulom ko Souleymane Siso ko Alsane Ba ko goɗɗo ko ina jeeya ina welimi hen ko radio nokkure nde wurni ɗemgal ngal ko ɗum ina welimi hen ɗum noon ko nde ɓoggol jaɓɓoɗe ɗum jam ñalli ñalle jam yawor ñal toon ya sellu mbaɗɗum tan kadi jam ko mawɗum o Boubou ana wari dande hande koy ko maɓɓaɗo o way kono yiɗatinen ni no mbaɗɗa fof miɗen ganduma jam mawɗum bisimilla mbaɗi jaafoɗon noon min kam hande komi pettaɗo ngati mi heeɓino nande dow ɓennuɗo katante leñol ne ara hande eyyi ko hunde ganduɗa ko nangannomi aduna fof mi accat sabu min katante leñol yonanomi tan wona e noddude ko joddo e moɗon joni noon min hooram ɓaadi ko Allah ni mbiɗa mabɓa kono komi jejjinnoɗo ɗum ko joni tan a nunɗi radio ngo nanmi kono noon mi anda holko woni soko namdal walla lowdi ndi eyyo so tawi eɗen mbawi jubbandemi hen seeɗa mi ƴeewa essage jabate hen hakka fadde faami eyyi lowdi ndi hande ko katante leñol ari wiñade en eyyi wiñade jeydiyankoɓe wiñade heɗiyankoɓe radio ngo wiñade nde firti ko ari namdade jeydiyankoɓe radio ngo ko kanum heewi addude namde e heɗiyankoɓe walla yimɓe woɓɓe kono kankone hande o ari mami accu o haalda hunduko makko ko addimo ko o moni ɗo ko ɓuri raɓɓidde ko o haalda hunduko makko nanira nofuru ma ɗum noon ceerno katante leñol ceerno Bouba jaram min calminima min jaarima haala welata ko kaldiɗo welata addi en hande tan ko haadi ko enen dendi haalirde nde en kanani wiide tan moƴƴi taw wonko suuɗi walla boni taw wonko feewi haadi noon sabunde wawa lodde hoore muɗum garen kuccodiren e mabɓe lamdoɗen ɓe haalirde nde holto fuɗɗi e holno fuɗɗori e holno ɓe goniri hen ɓe kalana en ɗum ɓe jaranɗen joni ko holko weliɓe e haalirde nde e holko mettiɓe hen ɗum woni kawɗa joni konngol Souleymane Sissoko e wonande noddoɓe ɓe kañumen jiɗeten lamdadeɓe tan ko seedantagal mabɓe beele koɓe nani ɓeɗo kaali e haalirde he ko aha ko noon woori fodde keɗogol mabɓe walla ɓeɗo koko jaari tan banggue belɗo wonko cuuɗi e gam sengo nunɗal mbawen yitude holko gonɗen dow muɗum e beele janggo hade wonani en ndesari aduna joni noon haadi annene a noddi ka kewɗo heɗade haalirde nde ka kewɗo noddude ka kewɗo nadde e mataw min beddotoma lamdel daɓɓel tan min mbima beele kamɓe dariɓe toon ɓe e fodde no ɓe mbaɗirta ni ene fewnitima walla sa weydi e ɓerde ma aɗa wiya sinno ɓe mbaɗirino ni de ɓuranno eyyi ɗum noon ko adi foof mi weltima e namdal ngal sabu so tawi a namdono yimine mi haalan sabu ko kamɓe wonɓe toon ɓe koye mabɓe ɓe meeɗino wiide wadde yewtere ɓe mbi noddoɓe yo noddu kaala ko feewi e yewtere he e ko boni nde ɓe mbi noon ndene kadi sa ɓe mbi noon ko yidde rendude yimɓe ɓe e ballodiral e minene hen mbiɗa yettaɓe kam darde mabɓe katantagal ngal sabu mi haalin ɗum wonde o ñalawma hande yimɓe fof gandi hol ñalawma e leydi he ko ɓuri hen hewde ko foftotoɓe ɓe gacci galleji mabɓe guila subaka tan eɓen toon ɗum tan ko darde mawde e ko wona ɗum ko kadi koɓe darni toon koko leñol ngol ɓe joɓaka hen ɓe mbaɗaka hen naybadde mbiɗa yettaɓe hen yettoro kertiɗo min noon banggue hooram kadi wona ñingdeɓe ha mettaɓe noon mi anda ko yiddam nde wayi noon mi anda kono min ɗeɓi mankudemi hen ko mbiɗa yiiɗi e kamɓe jewte mabɓe dutto e pulagu ha woɗɗoya yeru no karantele no ñang gongo wiyata ni mama en tawi somi wi noon tan ko pine men e aadaji meɗen sabu leñol ngol ne jogui ko ngaalu mawɗo to banggue pine e aadaji meɗin haala ɗum mbimi yeru joni tan e nodden hande maabo goto ganduɗo holko woni
geɗal maabuɓe nodde toon taw o ko jimowo dillere mbaɗen yewtere mum janngo nodden cubalaagal eroɓe pehan janngo nodden ɗum ɓe meeɗi waɗ ɗum ɓe noddi awluɓe ɓe gona tindi men aadaji men ɓe goɗɗo heen ɓe goɗɗo e heen min mboɗo ɓuri yidde ɗum taw ɓurani yaade tan e dabaji hannde dabaji ɗi goɗɗani woni ko banggue politique yen tan ɓuuro hewde hen e gueɗe tan ko gowni joljole aduna o leyɗele caɗele aduna o kono kadi ko pular o yomi dutto hen no fewi jumpa hen no fewi saabu en dañi fartange radio ngo ne heeɗe to woɗɗi hannde e min ko ɗum tan jinnomi hen mboɗo goddi ɗum kadi naalankoɓe men ganni mi meeɗi namdade on toon Samba Diop en Wagnerejo en e ko way noon naalankoɓe men ɓe jiilo ɗon leppi munen gaddon pawon ɓe gandano ɓe gandi noon men o woni kaari ko nandi hen noon mboɗo jarno on kadi mboɗo ñaagoon yaafuya so tawi no kaldum ni wonko manki mbiɗa ñaagoon yaafuya to banggue ɓerde laaɓde min mon gondi a jarama ko noon watte a jarama mo joni noon ceerno Katan en ɓosat yaade to mawɗo gubbol mataw ceerno Saykou Lom e saabu ma wonde jaatiguene haɗata annene wodata ko welma woda kadi ko weñima alay so dabode wode won gone bogol allo jam ñali mbaɗɗa ade selli jawanema Thiam gañaɗo Thiam mio Thiam min paami on paami kono ko mami haala ngati somi noddani hannde tan mi sikki ɓandam ndu softata e semaine softotade ala eyyi moƴƴi ko weltare tan onon mbiɗa sikki leñol ngol wawa yobde on eyyi ko Allah tan wawi yobde on e saaha foof mbaɗa toon koko weeli eyyo walla ni ñande fof mbaɗa toon koko weeli aha Thiam ɓurtani wallahi funtani eyyi par ce que minen ko ɓayde koye heɗotoɓe radio he min jeeya so tawi woni Ibrahima Kane katande leñol somin nani daade mum tan min poofata on pooɗimo hannde on gaddimo jeese mon ɗo oɗon omo namno koni beele yimɓe radio he min sikki tan somin kalani e hay somin goofani Allah min ɗeeɓi eyyi joni noon ko weltare tan jarama Thiam mi salminima juurima jarama jokkon golle Thiam moƴƴi mawɗo gubbol eyi ko joni en gatte mawɗo gubbol ɗum noon eɗen mbawi wiide Katante par ce que radio so tawi ko wonko jaydiyanke men mawɗo ganduɗa hoorema tijjani an ko haalno won ko nawata ke jeere kono noon radio sa felti aɗa jooɗi ɗon aɗa wiye bandiraɓe gaare a yiyaten ko welma jeeyan ko mettuma kala gollal kadi ngal mbawɗa wadde Katante so tawi a yiyata hen ko mettuma hen e ko welma hen gollal ngal yiyata hay nokku belemma gollal ngal en addanma ganduɗa hoorema yidde wadde ɗum ha duumo mettere nde en addanma yidde wadde ganduɗa hoorema ha ɓuura ko mbatta ko par ce que min mi andano ndeki ko ni wayi mettude ɗum noon yim ƴeew wellude ɗum ɗo e radio Miro mboɗo dañi ɗo gueɗe ɗiɗi mboɗo welti hen gueɗel mboɗo mettini hen gueɗel ene mettimi e radio Miro ko fulɓe mbiyata dañen radio tawa anduɓe fulɓe ene nana radio Miro garata e radio Miro gam famnude fulɓe holko gone e dow muɗum ɗum no musimi no fewi cikkannomi so tawi radio Miro dañama ma anduɓe fulɓe gara radio Miro mbete ɓawa famnude anduɓe fulɓe ɓe hol caɗele goni hol aduna o yarata hol caɗele yimɓe jogui hol piɓle yimɓe jogui holno yimɓe piptato ene jogono ko adduna mi duñimi ganduɗa hoorema yidde émission o waɗe e dow anduɓe fulɓe parce que o wodata émission wata wodde o wawa nattude fulɓe ko anduɓe men leñol men ɓe gara e radio he pamna fulɓe ɓe fimde piɓinde holko addi ɗum hol caɗele mum holko ittata ɗum seeɗen goya en ngala ko kalɗen en ngala to joɗɗen mawɓe men ɓe wonko dandi men wadde Thiali Diaka kala caɗele gonɗe wuuro e garat Thiali Diaka ko ɗon ɓe pewjata ko nafata janggo ko ittata caɗele goɗaɗe ɗe e ko naftoti en janggo donc radio ko noon wayi e nder Thiali Diaka no wayi gure gonnoɗe ɗe ni donc so tawi wona anduɓe fulɓe gaare dow muɗum sen gaddoyi anduɓe woɗɓe ma kalan en woɗɓe kalan en caɗele mumen taw en kalani kadi caɗele mumen
enen jeyani koye men ɗum no musimi hen guel gueɗel donc ɗum noon haɗam jaɓaɗam ko welimi ko won gonɗo ɓoggol musidɗo yeehi taƴi ɗon ene musnimi go gonga radio noon waɗi ko sarɗiji so tawi a jooɗima e radio wonno jiɗata fewjude a dañata toujours ko won noon ko waktuji dareten ɗi ko ɗin ɓittatma alo no mbaɗa allo eyyi ɗum noon omo jogui caɗele ko hojoma jeehoji ɗi ko ɗin ɓittatma ɗum tagui ndemmi garmi ɗo adana nde ko waktu goto wonno mbimi alay saago won waktuji ɗiɗi par ce que fulɓe ko jiiɗi ko heƴata e waktu goto somi dañini kadi bawɗo ganduɗa hoorema arde ɗo wawa dañde émission goɗɗo ko jiiɗa ko banggue fulɓe walla ɗum ɗo allo bisimilla jaam ñalli bandiraɓe sehilaɓe aɗa selli joni ñalle jaam ara wiide kadi haɗe min noddima on laabi ɗiɗi après min ɗonki hebdema ande ala wonno koye yewtere wonde wona koye yewtere wonde o wonno holi on an kay iwa addamma wiide noon min mbima allo min ala wona min o eyyi d' accord bisimilla wona an ko goɗɗo min kay ko joni nani mi nani oɗon mbadda e makko allo kay o wuuri kam minne nani a wi noon ɓaydi mi joɗaki takkuma ɗon wona min de min ko jooɗi ɗo dumata yiyani toon numéro mo an bandi o kadi iro mbaɗɗo e tampere jawko mawɗum i onon nde hande yewtere nde kadi nde waɗi fayida eyyi ngati ni kay ni ɓuuri wadde ni saaha fof ne hawrani yimɓeɓe eyyi ngati on mbaɗino noon ɗo hikka mi anda ko hikka mi anda ko rawani yimɓeɓe goto fof haali hen yiyande muɗum hande kadi son gaddi nde ɗo yewtere yo yimɓe kaal hen yiyande mum ene foti yiyande nde haale yimɓeɓe kaani ko noddude caggal ko onon koye mun jooɗi ɗon ko onon namnoto ko onon namnete yimɓeɓe ne ko heɗotoɓe on ko yiɗɓe radio ngo ko anduɓe ko radio ngo gollata ko ene haani yimɓeɓe ɓe nodda goto fof haala hen yiyande muɗum gonga noon no banam gorko Boubou ko haalde joni ni eyyi kadi min gadortomi tan ko yettude on ko adi foof mbeɗa yetta on onon yimɓe radio ɓe cakkitoroɗa yennude mi ha eyyi ala an kay fattan eyyi jakko hal gadortomi tan ko yettude on tawi kono feewi nde wanno noon kaali on gayni on joɓaka ko katantagal mon e weltinde leñol ngol ɗum ne ko barke kewɗo kadi yo Allah hebbin hono monen amina jarama min mbeɗa wiya noon e ko wona ɗum ko caggal yettude e on nde ko fawtude hen radio ngo hande o hango heeɗe ladde Allah nde foof ɗo joni hande o mi haalde Sénégal naaɓe nde wan noon hamin ponno député woni fonno noddude toon hande hanki koye meeting min ñalli min jewtide makko mi haalanimo radio ngo mi hokkimo numéro radio ngo won hewɓe ɓe noddumi yo keɗo radio ngo nden noon hande min dañani arde to radio to président amin dañani arde to radio to on gaddi nde ɗo tiitonde ko moƴƴere nde yimɓe foof ndendi ko jinmi haalande on tan ko radio ngo no ngo wayi heɗede no ngo wayi mawnude no ngo wayi yaaje gila e internet uji ha e fofof ni ene yooɗi ngo waɗa juɓɓudi taw ko juɓɓudi bandi fayida onon wonɓe e radio ɓe kala mone ara winda juɓɓudi hande ko ɗum ɗo woni juɓɓudi men hande ɗum ɗo ko ɗum ɗo tan haalete ɗum ɗon adde e radio he haale ko gonga politique ene moƴƴi politique koye aduna yaadata kala ko joli ko ɗum woni ko haalete kono hay ɗum yo wan juɓɓudi mum woto wontu gurdam men tan enen eɗen jogui pinal eɗen jogui gandi eɗen jogui gande eɗen jogui diine eɗen jogui gueɗe men fof ha timmi yo politique o yo haale kono yo juɓɓudi waɗe juɓɓudi mbaɗandi fof ndiɗo juɓɓudi hande ko ndiɗo haalete nde wanno radio ngo hande ala fof to ngo heɗetake aduna Allah he kadi min kaldo e mon radio ngo ko radio ngo jimmi radio ngo duuɓi 30 e ko fayi mbiɗe haala e radio he mbiɗe heeɗo radio ngo mbiɗe ara e radio he kadi radio ngo mbiɗe wawno wonde e wuuro he tawa radio ngo welani mi gati wona min tan woni e wuuro he ene laaɓi kono wuuro radio ngo hay somi ya wuuro e wuuro il faut mi nodda neɗɗo mi kapta walla mi téléphone mi heeɗo radio ngo ko nanguirtami kono goro tuyrata neɗɗo ni ne laaɓi ewa nden noon foti wonde ko juɓɓudi tawa ko barkindi ɗum ngel ɗon gueɗel ene manki hande e radio he mi fotte saytu mi fuɗɗinoma haalde mi wima mi téléphone ɗum kono noon ɓayri ko goto fof yo haala yiyande mum mbiɗa noddanno mi haala yiyandam hande kadi mi haala yiyandam radio ngo ne manki juɓɓudi ko wona ɗum ko min mbiɗa wela radio ngo ngati ko radio ngo addanimi andede e saraji he foof radio ji ɗi pop tugue radio fulɓe hayre law hande mbiɗa jogui émission ngaji ɗi mbaɗanmi toon
radio Kokori ko émission o hande nena wedda e Seneweb sa waɗi Hawwa Dabo a waɗi Yaya Dia a waɗi radio Kokori ko ma heɗo yewtere amen nde min mbaɗi toon nde eywa radio Tourde Dubago e Haftallo ko paaray radio Matam ko paaray radio Wourosso radio Timtimol ko paaray radio Cilon ko paaray ɗum fof sa yimi watti noddede yomi armi haala hen ko haalde me radio Miro ha gandame radio Miro nde ko ɗum nayi me radio ji kewɗi keddiɗi ɗi mbiɗi jokki kadi mi woppani mon émission ngaji ɗi ponmi rokkede mami haalde mon mi haala noon nde wannoon kala ko kemme aduna kemmi ɗum koɗo radio Miro ɗo kemmi ɗum koɗo radio Miro ɗo ceerno Basirou Tall jippaade ɗum e oɗo galle ko mawɓe jama Miro woni sababu muɗum nden noon min Miro kala ko waɗi junggam e hunukam e koyngal am e nufuram fof nena heen ɗum noon paame yo Allah wallu en juɓɓudi kono noon mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta on yo Allah junnu ko moɗon ko Allah hok sellina on sembina on ɓooyon e radio he ɓooyon haalde radio he Allah jarama on jarama mi salmini on moƴƴi mbimi ɗum wayi ma radio ngo wayi ma kono ñebbe wayi e Dabo Laaɓe ni tagi bogol mboɗo wonno e après joni ko weltami radio ceerno Katante radio nde won noon ko jiɗɗen ko ene heewi e waktuji ɗiɗi walla waktu goto wan noon caɗele nde goodi belemma goodi mettere no woodi e ko mbatten hen ko jiɗɗen ko waɗa ɗum faande almudo jubben to jubben ga hay sinno enen kaala dawrugol ngol kalten ngol ene nawar son kettima jewte ɗe toujours dawrugol ngol artirta yimɓe ko banggue pinal ngol kalten ngol so parti à partir de élection ngaji ɓe noddi so tawi wona élection ngaji ɗi en kalat pinal ngal holto ngal yettoto pourquoi ngal yettaki holko waɗi pinal fulɓe wayani no foti wade ni holko addani ɗum ɓittede holko addani fulɓe ɓittede ɗum koye goƴaji leñol ngol jeeya en mbawa riwde ɗum ɗin débat ji en mbawi riwde ɗum il faut ƴeewen yimɓe ɓe anduɓe men ɓe pourquoi holko waɗi leñol ngol pinal muɗum e no ngol wayi hewde anduɓe ni no ngol wayi mawnude ni pourquoi e ngol yaari caggal ɗum koye pinal fulɓe jeeya hol peeje ɗen mbaɗani holno poɗɗen waɗirde holko waɗi en mbaɗani no poɗɗen wadde ha jettoɗen no poɗɗen yettade ɗo donc ɗiɗon débat ji foof ganda hoorema minen amin gomdini koye fadare men jeeya radio ngo no foti ɗum ganda hoorema noddude ɓen yimɓe namdo ɓen yimɓe namdoɗen caɗele ɗumin ɗum goɗɗo jaam ñalli ñalle jaam ba Seydi Sissoko ba mi salmini dental fof ba Allah konu e dendagal yettiyankoɓe ɓe ko salmin ɗon e juurade on e yettude on kadi e duunade on nde Allah sembina yettino fandare nde jarama ba e yewtere nde waɗi fayida no feewi ko maro ko wasiyu tan bisimilla neɗɗo kam mbaɗo ha wawa so wi ɗum yo tinno maro ko juuɗe ɗemgal tan ko min ko mbasimi tan ko yo Allah yettino fandare nde kadi golle mbatton ɗe ina labti heddo noon hay sike nder jama a wawa waɗande yimɓe fof ko jiiɗi ko eyyi koko mbawɗa ko noon ko ɗum ɗon gaddata tawi noon goɗɗo ina wawi addude ko ɓuri ɗum walla ina wawi ɓeydude ko ɓuri ɗum kañum ara sengo wawi ngo kadi singiro noon eyyi ɗum min mbeɗa salmini on mbeɗa juuro on mbeɗa ñaago on mbeɗa ñaagono on moƴƴi ko wona ɗum ko wasiyade tan min ko ɓuurimi yidde hande ceerno Ibrahima ko batte pinal ne musidɓe ndi kala tongoɗe pinal ko oɗon namnoon walla ɗum ko joguɗo wonde tiitonde yewtere nde yataw on mitti hen seeɗa taw wona kanko ɗo wata yewtere nde taw onon ɗo wata yewtere nde haade ko haaldo onon ko kaalowo e haaldeteɓe ina waɗi heɗotoɓe taw so yiiɗi jumpude o yiiɗi yaade ɗo yiɗi to taw oɗo ɗum mbawi artirde joomum woni kanko jawoto fitta pinal to wonti tariki yanko woni mbaɗowo politique o woni mbawɗo wadde foof kala ko mbawɗo arde ɗon kam ya taw wona kañum ɗo wata yewtere ne yiɗiri ni neɗɗo galle neɗɗo il faut haaɗe nder gallol ngol wasa diwade wasa yaltude yimɓe ɗi noon so kuccodiri ɗum kañum men kaldata sa haali kam tan min mbawi haaldema goɗɗum kono haade oɗon kuccidira neɗɗo kadi oɗon namno ɗum ina haalana rendo hoto haalan rendo ngo ko welɗum ko eyyi ɗum ɗon kam min ɗum tan mbasiyre noon seydi Ba waɗi fayi wona ɗum ko mi salmini on mi juurima mi salminimi ceerno Katante so gayni ñamde ñebbe makko noon so noddama téléphone yonoron Allah jarama on jarama ñalawma jaam a jarama
bon joni après 40 après min termine ɗon gaynen hande 40 koye ɗum noon jaɓɓuɓe 40 bismillah jam ñalli mbaɗa aɗa selli mbaɗa tampere jam ko mawɗum tabarikalla jaafoɗa inde yettode mi heptinani amin ko Ibrahima Congan Ibrahima Congan bisimilla Congan ngin noon ko nadde yewtere eyyi Congan bisimilla kan mbaɗa yawir cella aɗa selli Congan fol bisimilla en mbaɗa tampere salaw ko samba saguma ana wayrede ar jam wayre yewtere nde ne waɗi fayidde jarama Congan ko mbiɗo noon ko yimɓe kaal ko jii hen de ɗum ma ɗaccon hakkille ko adi fof kam wajiɓe eɗen jettaɓe saabu darde mabɓe leydi ndi eɗen gandi o hewde caɗele woppudeɓe haajuji mabɓe hammuji mabɓe dimanche fof ɓe gara ɓe gonɗon heure uji ɗiɗi ko hunde tinde mi nam so maya to banggam radio ngo ne waɗi fayida kono jewteɗen manki yuɓɓude mboɗo heeɗo toon gaddana kono joni woni hitande mi haɗa kingo joni addim heɗade ko cabbel mo gonɗon ɗo noddi kam dimanche ɓennuɗo keedim oɗo dimanche kadi o noddi keedim ko radio ɓuuri moƴƴude ko radio ngo waɗa pinal seeɗa noddon nanduɓe pinal walla kam saaha gartiɗon naalonkoɓe walla goɗɗum kono ko politique radio mon ngo ɓuuri hewde kadi jewte politique ɗen juɓɓani saabu sa felti noddude neɗɗo mbaɗo politique noddu hono mum goɗɗo ɓe jewta ɗum ɓuuri adde fayida walla so ari mbawon ɗo demo anda ɗo haɗata yeeru hammel li amo nodda neɗɗo goto kono so winmemo goɗɗum tan o jala ɗo wiya oto jeen toon taado nala ɗo pewene ɗo kono radio mon ngomin pourama ngo manki oɗon banggue ene woodi ko heewi ko poɗɗen wadde on tinnima noon timane on golli ko heewi kono noon taade mbiɗa yimɓe kala ko jiyen mi gammo ɗum vraiment manki to banggue politique to bien sûr adan kikiɗe fof ñande fof mbaɗe to noon kono joni ɓuuri hitande a meeɗaki ko ɗum haadi mi heeɗade radio ji ne keewi ko mbatton ko nafa koko findinta won kalɗon naan mbiɗo mbaɗa naalon ko ɓennuɓe e goɗɗum ko heewi no wawi waɗede taw wona politique o tan politique no moƴƴi kono kadi ene bonna ko noon jiwrimi ko ma ɗaccon hakki ala haqqi ala hen kan mi salminima en mbayrodiri Congan en mbayrodiri kono jokka golle mboɗo heɗoma e radio ji goɗɗi he noon ko ndinduɗen ko ne jokka min calmini Hawa Faye kala ko taari on d'accord mboɗo yo raɓɓiɗa waktu men joni ko eɗen jaabo affaire politique mbiɗa si yawotaki seɗen keewi ɗum gari en ƴewtidima windude aroɓe ɓe hol ñande ɓe gari ɗum en mbaɗi ɗum garɗo foof hayso arani ɗo sen kalde makko mbiyen aha ñande hen en mbadde ɗo kaari mbadde kaari sen teskima arɓe ɗo ko Ibrahima Abou Sall on wonani ɗo politique Mamoudou Deme o ko neɗɗo politique on ko haalda ko lewru foof omo aɗa lawol gotol ɗum ko kaldata ɗum so arine min gaccaramo tan o haala ko yiɗi ene hen saji mem ha woni jikkoɓe komin yiɗɓe wiidemo hunde walla komin jiɗamo walla min gondani makko en min gaccaramo tan o haala ko wela ɗum ɗon yimɓeɓe ene cetti ɗum ko so tawi ɓe teskima ko gonngol ko Gourmou Abdoullo on e noddimo on ɗon ko neɗɗo men ko Mauritanaji ko mbaɗo politique caɗele mbaɗi Mauritanie en noddimo en kalde makko dewɗo hen o ko Mamadou Deme mo Donguwal fa koɗɗo e tampi on wonan on o haalante enen ko gonka leydi ka ɗum en kalde makko ɗum rewi hen ko Mamoudou Deme hono mbiɗen on ken haaldoɓe muɗum gonga ñang on ɗon ko wona politique ko neɗɗo pinal haalantemo pinal haalan ko iwde meɗen dewi hen ganduɗa ko Amadou Kane arini ɗo on ɗon ko ari ɗo ko hafede football en jewtin men hay ko wona ɗum ɗon gonngol ko noon yaari ko noon yaari ceerno Alassane jaafoɗa seeɗa mbaɗa sikki jaabuwol men e mabɓe ma aroy kono hande ɗawde en yamiriɓe en ñaguimamaɓe ɗaccen wata mbiyen eɗen jaaboɗa jaaboɗa e yiyande am en wellitatɓe belliten wiide men no faddo ala min kono jiirumi pour hayɓe faami aɗa joguino no garduɗa holno jiiruɗa ɗum an pour mi yettini ɗum affaire pinal Adama Barry en kalde muɗum ɗo e mayirɗe lewru ko janoɗo Afrique ɗo e mayirɗe lewru ma en jewru affaire pinal yimɓe bo kadi ganda kala mo kaldeten ken rokkuɓe ɗum rawre on waɗi juɓɓudi rawre kala garowo hokkata en ko rawre adana ene wonnoto neɗɗo ara tan yirlo tan ara wiya e mbuɗi wadde yewtere joni wona noon joni en kaldaɗe neɗɗo
so ari holko addata holko mbawɗen jabade mo eɗen ƴeewa kanko ko addata ko holko mbawɗen jabade mo en ɗum ala sako yimɓeɓe ene mbaɗa noon kadi il faut yimɓeɓe kadi ganda wona neɗɗo mo jiɗɗen fof keɓen ɗum eɗen kalda e neɗɗo ha yonto telfine ne wiya ara en jiiɗa ɗon saktude ɗum en heewi ko kaldo neɗɗo pinal walla bonɗum omo jogori arde ha yetto jomum wiya e joɓe gantu ɗum kadi koye aduna woni en mbawa ɗum salade kadi en heewi kadi ɗo kaldete neɗɗo taw ko goɗɗuɗo ko enen mbatta kalisaji meɗen kalde ne ganduɗa makko o wasa noon dañde arde ɗo ɗum ko hunde wodore tan tigi rigui moƴƴi no ceerno Cambel fuɗɗori ni no ceerno Souleymane wiri ni ko gotum gati ma won wiɗɓe heewi famnedeɓe ko woodi ko ala baasi kono kadi en gonani hande neɗɗo wiye on bonni ɗo mbiyon mo ala waɗi noon ko ɗum ɗo hande enen ken heɗotoɓe e nder ko haala ko noon ko hettiyankoɓe mbawi ñawode mbete ko noon walla ala kadi no mbiruɗon ni wonɓe garani walla won noddeteɓe mbasa arde ɗum kam wodat tan e nder leñol kono kadi won aroɓe won aroɓe won noddeteɓe nde nodda fof keɓo gara won noddoɓe ni ene jiiɗi arde kadi oɗon no jañen yimɓeɓe to banggue noddugol so jomum noddi goppon ɗum e wellitare haala hen ko yiiɗi kadi ko mawɗum won kareli teskaka e nder haalirde nde eɗen gandi hojomaji ɗiɗi goɗɗoyi kono noon yewtere nde gasata tawa en jarani no mbiɗa ɗo joni a haali ceerno Mamoudou Deme hayso woni ko neɗɗo landa arata ga koye famminde en holko woni dawrugol holko won gueɗe wona mbaadi landa muɗum so tawi neɗɗo ari noon banggue landa muɗum ene sinka walla ene suuɗa ene waɗɗi goɗɗo ara ɓe kalda o haala no yiri o haala no yiri pelɓodiral miijoji waɗe hen ha yimɓe mbawa dañde ko cuuɓi saabu sellanta haalirde suɓade landa gota mawnina ɗum e dow landaji foof haadi ko enen ko leñol foof rendi ko wona ɗum ko ɗum ko ñagude faade e moɗon so tawi on ɓeydi dumpude kala salngal faade hande e kalirɗe ɗe mbiyata online uji ɗi kalirɗe tuddude yirde eɗe keewi no feewi saabu enen tan e koye men eɗen mbaɗa yewtere e nder haalirde witende Bambilor Fama walla Bambilor FM e kala jamma mawde tuggi jamdi nogas e goho fayi nogas e ɗiɗi so tawi nden gasi fayi hojomaji joyi tan e kan jamma eɗen mbaɗa yewtere wonde nde ɗo wiyete ko ɗanngal eɗen mbaɗa yewtere wonde witende danga wandu tawi koye haalirde witende Kokriko e ballal Yaya Alpha Dia tawi haalirde nde jooɗi ko Amérique so nden gasi ñande dewo no hande ni sen gasni ɗo joni jamdino 17 e feccere eɗen jogui yewtere witende gaare dingril to haalirde witende dingiral fulɓe ñande amde e jamdinogas e goho eɗen jogui yewtere wiyetende tabalde to haalirde fondu ɗeɗo kalirɗe pop ene gummani hande wadde feere mbete gueɗe ɗe natodira ko dillata ɗo ko feeña toon ko dillata toon ko feeña ɗo won ko fuɗɗa dañede son kettima hande haalirde dingiral fulɓe walla haalirde teccan aɗa wawi wadde tonggode tawa ko ɓolum go 01 mbaɗa 01 keɗoɗa haalirde nde wadde noon haalirde miro yo wattu hakkille e dañde 01 taw wona 01 mbiɗo nodda mboɗo haalda e miro naɓe ko 01 mboɗo haalda e mboɗo heeɗo haalirde to gonmi foof taw wona tan e falde miro ɗo haalirde nde yettoɗo walla mo ala internet foof taw wawa jaggude ko ɗum gonga ɗum ne wawi yitede e nder tuddude yirde so tawi on dewidima hade mum dañede eɗen mbawi jokkodirde e haalirde dingiral fulɓe e tonggode ene toon joga ɓolum goho 7/8 50 ɓolum jeegom 6 sen kaali fare seere 01 78 90 06 85 so gene jaaɓi jaabima so natani yewtere nde ma haalirde dingiral fulɓe sengo e haalirde miro kala jiɗɗo heɗade haalirde nde tawi to woni to o ala internet o wonani e falde to wawi jaggude so noddi e ndeɗo tonggode taw on wawa heɗade haalirde miro no hannirta ndani lamdolam battinde ngal faade mon tan ko holno jiiruɗon e garal hande Tabalde TV Ndendori TV les caali men jakka e gueɗe ba noon garal amen goomu amen ngu hande goomu men ngu arde e ndeɗo haalirde jokkodirde e moɗon mbari on keeɓi hen fandare moɗon e
holno jiiruɗon ɗum gaccon hakke so woni hen ko weñi waktu men natti woɗɗude ceerno Souleymane Ceerno Alassane après jawɗen seeɗa gedde ɗum ko majje jeegom ɗum noon bisimilla yo raɓɓit Ndendor TV e yiyande am min ina moƴƴi jokkodiral mum e ndeɗo haalirde e kaalirɗe goɗɗe fof ko ɗum hunde wande fayida no feewi kono noon to banggue karallagal ina ŋakkiri en ƴeewen beela eɗen ɓeyda dañde karallagal ɓurgal wawde e webtinde ɗum tawa kadi ina labtina golle ɗe ene labtina jokkodiral ngal on banggue ɗen banggue ko ɗon woni ko ŋakkiri kam. D'accord Alassane min garal maɗa ne moƴƴi e so inde fedde nde ɓuri hen kadi welde ko joofeede ɗo ene ŋakki yo waɗirana ni ɗum kadi ko hunde moƴƴere kadi ko fodde kadi ko wawi e yimɓe mbawi wonde e hawni hen tan noon walla ŋakkiri min tam to bangam tan ko wasde junnade e wasde faminde yimɓeɓe holli caɗele gonɗe hen goɗɗe e enen wawi tawa heeɗiɓe tawa ganda ɗum ko dañje ɓe jokkodirɗa tawa ene mbawi fof kadi en mbawa ɗum wadde mo kawleɗen foof tawa ene heeɓi ɗum en mbawa ɗum ko kono kam wiyede ko ɗo ŋakki ɗum ɗon ala foof ɗum moƴƴiri to banggue garal ma après ceerno Katante an gumma eɗen mbawi wiide ko ɓeydare ko yiltina koko ɗum ganda hoorema kadi radio miro yiltuno jokkodiral radio ji walla jokkodiral ganda hoorema radio ji ɗi fof ha mbawa ganda hoorema yañude olel mo fulɓe mbaɗa fulɓe e janggo radio mboɗo wasiyo ɗum fulɓe tigui yiiɗi fof wawi fof ene bonna fof yidde nde nanɗo pellital ngal nanɗo kono mbawka koye jangde wona koye jangde ala ko min mbawi hen haymude ko yidde tan e wawde e yidde ganduɗa hoorema fulɓe daña ɗo kaali ɗo wolel fulɓe yalti koye nden jangde wona ha aduna o gasa koye jangde neɗɗo woni kala ko neɗɗo ko mbiyatan kadi min ene ŋakki ko ene ɓeyda ko gonga kono yo yimɓe paman min jiiɗi ko feewa min jiiɗa bona min jiiɗi ko moƴƴa min jiiɗi ko yimɓe fof goto fof yiyen hoore muɗum kono kadi ko waktu hen ɗiɗon joguiɗen caɗele men ko hen pinal men ko hen diine men ko hen fof ko e waktu hen ɗiɗon kon so ɓenni ɗum a natti jogade yajede ganduɗa hoorema ɓittude ɗum noon wona hunde welde kono heblade nde ñande fof ne heble heddo no heblira ni noon ene wawi welde neɗɗo walla metti ɗum kono ñande fof ne heble ceerno Souleymane ɗum won gonɗo won gonɗo ɓogol jaam ñalli assalamu aleykum ceerno Souleymane eyi jaam yo salmini juurima yo heew koni mi weltima e nande ngo saw salmini aɗa selli ceerno Souleymane saha o natti hewde no fewi gawnga raɓɓiɗi kay komi heeɗima yewtere mon e radio Fondu mare oɗon mbawi wattude ɗum laabi kewɗi taw mo dañani heeɗa ɗon dimanche fo wawi heeɗa ɗon radio ji keddiɗi eyyi ma ɗum ƴettane feere moƴƴi a jarama min beltima yawor ko taɓal manggal waɗa Souleymane Cissokho ko ganduɗa hoorema gaynanoɗo joguinoɗo fetil muɗum aɗa andi watti joɗade radio miro ganduɗa hoorema haalda e fulɓe ko fellidde yidde waɗi ɗum kono wona gandal makko hokkanimo ɗum wona heblo makko hokkimo ɗum ko fellidde heɓɗi minen min mbiya noon wawɓe fellidɓe ɓe bisimilla mabɓe yooɓe gar ɗo wawi wonde fof so radio miro so radio ji ɗi kalɗen ɗi walla radio ji fulɓe jogui ɗi kamɓe bisimilla mabɓe yooɓe gaare radio ji ɓe mbaɗa ko ɓuuri ko mbatten ko eɓe nodda bisimilla joni noon ceerno Souleymane min ɗo jinmi ganduɗa hoorema joni ceerno kan aɗa wawi ton wasiyade yimɓeɓe tonga waktu men gasi ko wiide gueno jarama on jarama onon wonɓe nde ɗo haalirde gam wawde jaɓɓade e yañande en e hollude ko hen min jeeya minen nene kala komin kalani ɗo tan firti komin jiyani walla min ganda min mbawa mantude komin paamani min jennata kadi goɗɗum ɗum no on jarama jokke golle ɗe hettiyankoɓe enen en garani ñawde garɗen tan ko ha yimɓe jewta yimɓe ketto hen ɓeydo jogade hen micciyankagal baddandani e nder kadi gomin goni ngu amin jarliti tawoyde goto foof ɗo woni ɗo ene woniri ni e